Seyda. يا إلهي وجزيا أبدا. Mawɗo nene. أن محمدا المختار في الكتاب. Mawɗo nene, alhamdulillahi zil ijadi wal qidami. Mumituna bi wujudil badri zil qadami. Mawɗo nene, wa salli ya ilahi wa jaziyan abada. أن محمدا المختار. Mawɗo nene, summa salatu wa taslimun yafuqu ala miski waradin ala zil fadli wal qadami. يا إلهي وجزيا Mawɗo nene. أن محمدا المختار. Mawɗo nene, wa alihil muhtadina al khairatil kurama. Al muhtami siratil muhtari wal qadami. مولانا وصلي يا إلهي وجزيا أبدا. Mawɗo nene. محمدا المختار في الكتاب. Mawɗo nene, ma arada radu wal waraqahu tanhibu min qadiliha wa jara dam'u min al alam. أجمل وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في الكتاب. Seydi El Hadji Malick nene, ma arada radu wal waraqahu tanhibu min hadiliha wa jara dam'u min al alam. Hadji Malick nene. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا. Mawɗo, mawɗo Malick nene, ma arada radu wal waraqa, wal waraqa, tanhibu. Famanu alayna, famanu alayna, rabbi husnal khitam. Seyna wa bi sahibi khatami, khatami, khatami anbiya. Famanu alayna. Mawɗo we wa bi so. Mawɗo we wa bi so. Xebe, xebe. Gorki wiima o zale labo hosa e mallantala. Hal adlu misli lam yakun bi harami. Wa bi sahibi tami khatimil anbiya. Wallahi. Famnun alayna rabbi husna khitami. Mawɗo wi mal alfu adabu zawqi wal hawa. Wallahi. Alan wa wajdan ya laduna huya. Wa bi sahibi tami khatimil anbiya. Famnun alayna rabbi husna khitami. Mawɗo wi ya ghadiya ya lasina dafa ballighan sal'an wa sal'an jirati bi salam. Wa bi sahibi khatami khatimil anbiya. Famnun alayna rabbi husna khitami. Mawɗo wi wa salama tufasihu min hibbin ila nasin huditahuma. Wa bi sahibi khatami khatimil anbiya. Famnun alayna rabbi husna khitami. Gorki wi wa salama tayyiban tufasihu min hibbin ila nasin huditahuma. Wa bi sahibi khatami khatimil anbiya. Famnun alayna rabbi husna khitami. Mawɗo wi bayyina lahu tabayyina birrin sadiqin. Inni bihim khilful jawa wa gharami. Wa bi sahibi khatami khatimil anbiya. Wallahi. Famnun alayna rabbi husna khitami. Mawɗo wi wa bi khaylihi, wa bi khaylihi jalabal wara. Wallahi. Wa liman ajabu naylu khayru marami. Wa bi sahibi khatami khatimil anbiya. Wallahi. Famnun alayna rabbi husna khitami. Mawɗo wi wa bi khaylihi, wa bi khaylihi jalabal wara. Wa liman ajabu naylu khayru marami. Wa bi sahibi khatami khatimil anbiya. Famnun alayna rabbi husna khitami. Mawlana wa bi khayrihi, wa bi khayrihi jalabal wara. Wallahi. Wa liman ajabu ومجدنا. Wallahi. وهو المشفع عند يوم الحساب. وبصاحب خاتم، خاتم الأنبياء. فامنن علينا ربي حسن الختام. Mawɗo nene هو سرنا، هو نورنا، هو مجدنا. Wallahi. وهو المشفع عند يوم الحساب. Mawɗo nene هو سرنا. Juuɗe. هو نورنا، هو مجدنا. Wallahi. وهو المشفع عند يوم الحساب. Tambatu هو سرنا، هو نورنا، هو مجدنا. Wallahi. وهو المشفع عند يوم الحساب. هو سرنا، هو نورنا، هو مجدنا. Wallahi. وهو المشفع عند يوم الحساب. Gorko wi وسعادة وأمانة ومكانة. Wallahi. ومفازة والملك خير الإمام. هو سرنا، هو نورنا، هو مجدنا. Wallahi. وهو المشفع عند يوم الحساب. Mawɗo wi وبصاحب خاتم، خاتم الأنبياء. Wallahi. فامنن علينا ربي حسن الختام. Jaaraama. Jaaraama Ceerno. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Haa jooni eɗen njokka golle. Ceerno Aliou Fall, bisimilla. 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 Njaaren bannge ñaamo, inchallah. Bisimilla. Ndarten ko sifa ardiiɓe e taabal ɓe toon. Noon, bisimilla. Allah. Kullen Allahu woni Qahhaaru. Kullen Allahu woni Qahhaaru. Tabitɗo e laamu ko Jabbaaru. Kullen Allahu woni Qahhaaru. Tabitɗo e laamu ko Jabbaaru. O tagi kala huunde sabi Muxtaar. Sabi Muxtaar. Mo yiɗi Muxtaar, o wona Muxtaar. Muxtaar. Cufen comben jimen Muxtaar. So jolfe so soose walla pulaar. Walla pulaar. Woni woni jaar, fof yo jaar. Yo jaar. Nde tawnoo ɓe ɓata habaar. Ɓe ɓata habaar. Waɗi sultaana juulde Sayyidina Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Oumar Tall wi Sayyidina Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. أجر مدح من ساد الخلائق إذ يهبو. يهبو. هبة فريد لا يمل ولا يحبو. يحدو. أيا طالب الأنوار فارد ولو تهبو. تهبو. بالنبوة لا يهبو. لا يهدر. Cheikh Oumar wi توافق في إدراكه العين واللب. فسر نحوه واقصر في الأرض تدريب. سيدنا محمد. Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Oumar wi Seydina Muhammad mbaɗi ne wona jiɗɗo Cheikhuna Oumar. هو الحق والداء وناجم مسهلا. هو الحق والداء وناجم مسهلا. والله هو الحق والداء ونهج مسهل. هو الحق والداء والداء ونهج مسهل. Oumar wi هو الحق والداء ونهج مسهل. هو الحق والداء والداء ونهج مسهل. Oumar wi هو الحق والداء ونهج مسهل. الحق والداء ونهج مسهل. Oumar wi لخالق خير الخلق حمد له الأولى. هو الحق والداء ونهج مسهل. Oumar wi لخالق خير الخلق حمد له الأولى. هو الحق والداء ونهج مسهل. Cheikh Oumar wi على باسط فينا ومنا وقد آلى. هو الحق والداء ونهج مسهل. Oumar wi على باسط فينا ومنا وقد آلى. هو الحق والداء والداء ونهج مسهل. Oumar wi على باسط فينا ومنا وقد آلى. هو الحق والداء ونهج مسهل. والله حق عباد الله بالمجد والعلا. هو الحق والداء ونهج مسهل. والله حبيب به يهدي إله ويكلأ. هو الحق والداء ونهج مسهل. Wadda Adama wi صلاة وتسليم علي أولى الآلاء. هو الحق والداء ونهج مسهل. Oumar wi مربي الورى الخنزير إذ كان أسؤالا. هو الحق والداء ونهج مسهل. Adama wi ألا إنه بدر إذا الأمر أسألا. هو الحق والداء Wadda Adama wi ونهج مسهل. والله أتم الورى جاها وأبهر مسألا. هو الحق والداء. جنان مبوأ. هو الحق والداعي وناج مسهل. والله تم لك الأمال وضاق سؤلا. هو الحق والداعي وناج مسهل. والله وأما رزال ودمر أزولا. هو الحق والداعي وناج مسهل. والله وعلى الورى وأصلح قصورا. هو الحق والداعي وناج مسهل. هدم لك الأمار وفك فصولا. هو الحق والداعي وناج مسهل. نبي له أعلى جنان مبوأة. هو الحق والداعي وناج مسهل. يا من يرى ما في الضمير ويسمع. أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها. يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن. امنن فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة. وبالافتقار إليك فقري أدفع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقير يمنع. الله، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. الله، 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 طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. الله، الله، الله. صل يا ربي عليه ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. صل يا ربي عليه ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. ولا أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور. الله، الله، الله. الله، الله، الله. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور. الله، الله، الله. والله أنت والله يا محمد، أنت مفتاح صدور. الله، الله، الله. والله أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين. الله، الله، الله. والله أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين. الله، الله، الله. والله صل يا ربي عليه ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. والله صل يا ربي عليه ما دعا لله داعي. الله، الله، الله. الله قد هبانا الله فضلا شكره لا يستدعي. الله، الله، الله. لله داعي ما دعا. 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 لله وهيا ما دعا. لله داعي ما دعا. لله داعي ما دعا. Mbaɗe juuɗe mon e Nabi. ما دعا. Mbaɗe juuɗe mon e Nabi. ما دعا. E yimɓe keɗoɗe. ما دعا. E yimɓe keɗoɗe. E yimɓe keɗoɗe. ما دعا. E yimɓe keɗoɗe. ما دعا. E yimɓe keɗoɗe. ما دعا. Lema sene ngoɗoɗe. ما دعا. Lema sene ngoɗoɗe. ما دعا. Kala nedi jeɗeɗe. ما دعا. Kala nedi jeɗeɗe. ما دعا. Kala nedi jeɗeɗe. ما دعا. Ena ɓeyda moƴƴere. ما دعا. Ena ɓeyda moƴƴere. ما دعا. O jamma ɓure mo. ما دعا. O jamma ɓure mo. ما دعا. Tambudu naɓe o jamma ɓure mo. ما دعا. O jamma ɓure mo. ما دعا. O humpani moni kala. ما دعا. O humpani moni kala. ما دعا. Koye makko jibina. ما دعا. Koye makko jibina. ما دعا. Ɓuranaɗo windere. Mbaɗe juuɗe ɓuranaɗo windere. ما دعا. Koye makko jibina. ما دعا. Qur'ana deftere. E yimɓe keɗoɗe. ما دعا. Lema sene ngoɗoɗe. ما دعا. E titalahin, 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 titalahin. فتحنا باسم فاتح لفتح خير عنوة. سكرنا له زاء بالفهام عبد سكرا. حمدنا هم بإجلال وصلى وصلى. lahu, ha alama, lam yakun lahu, lahu akwanan wa azama. Cey Rasulun, cey Rasulun, cey Rasulun, cey Rasulun, cey Rasulun, ismuhu Ahmad nabiyyun, qadruhu Khalil, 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 khuluquhu ahmad min al Ibrahim, fatahna, abshiru, la tujani, aman, inna zawqi adahani, arani, lidha faraqtu nawmi, musru, halani, naru sawti, lahibi, jamru wajhi, jamali, biludfi, ya ilahi, man lahu, qalil, kulli sunan, ya, inda babi, ya jalil, ya jalil, holmo jeyra, laaɗo jeyra, holmo jeyra, laaɗo jeyra, holmo jeyra, laaɗo jeyra, holmo jeyra, laaɗo jeyra, holmo jeyra, laaɗo jeyra. Ya Rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam. Jarama Seydina Aliyu Fall. Adilini dental ngal, min beltanimama. No moƴƴi, no moƴƴi. Machallah. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Dendagal famille Tambadou naaɓe weltima e madhuma. Ceerno Oumar Ly, bisimilla. Ceerno Oumar Ly, bisimilla. Caggal muɗum, machallah. Jokken golle fa tabarikallah. Enen fof mbatten haqqillaji. Hande Allah rokki en jamma o mo ganduɗa. Eɗen jogui yimoɓe, mantoɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam, taw kadi ko wawɓe, ko ñeññuɓe ɗum. Eɓen ɗo jooɗi e tabal he, kala ƴettuɗo micro, a sikkat kañum ɓuuri goɗɗo o wawde. Ɗum noon ko yidde Annabi sallallahu alayhi wa sallam foti noon e maɓɓe. Kadi ko chance mon enen famille Tambadou naaɓe, ko chance men enen dendagal Goudiri naaɓe. Ceerno Oumar Ly, bisimilla, dental ngal ne heeɗima. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Muccita e rewɓe ɓe. So min e maɓɓe amin ngandodiri no feewi. Min calmini on, min juurima on, min ɗaɓɓi yaafuya. Mi ardini salminandu ndu. Allah. Mi ardina salminandu ndu e porte-parole galle o, Ceerno Madani Tambadou. Salminandu galle o fof, dendagal ɓesngu Ceerno Idrissa, mi waɗi ɗum e junngo ma. Jettinana kam khalifa o, jettinana kam dendagal Tambadou naaɓe fof fof. Mi salmini dendagal ko jooɗi ɗo. Hande noon ko jolfuɓe mbiyata ko fekke maci boole. Min jeeyami koye taniraɓe Ceerno Idrissa Tambadou. Ceerno Hamidou ne wawi haalande on ɗum so mi gasni. Min komi tanum Ceerno Idrissa Tambadou. Sa dañi hoɓɓe noon a bismotoɓe. Hande gaddumi ɗo ko jeygu, wona jimri. Kadi pourquoi pas, pourquoi pas. Sa yalti ɗo joni a yeehi Tamba e ko woni yeeso. Ma taw Kosomatique Seigne Babacar Sy. Ma taw Kosomatique Soppe Dabbakh Malick. Ma taw Kosomatique Seydil Hadji Malick. Ma taw Kosomatique Borom Touba. Pourquoi pas enen ɓundunkoɓe en mbatta bitik, ginniren yimɓe men Allah ɓe. Pourquoi pas en mbawa wadde ɗo bitik, mbiyen bitik o Ceerno Idrissa Tambadou, ginniren ɗum. Pourquoi pas en mbawa wadde otoji men yiɗɓe Ceerno Idrissa Tambadou. Pourquoi pas en mbawa wadde ɗo Kosomatique Ceerno Mo Aji Ñang e hono makko en, hono makko en. Sabu ɓeɗo enenne kadi ko ɓeɗo parnortoɗen. Hay so tawi ɓeeto kam eɗen mbarkinoroɓe, ko ɓeɗo ngoni faaro meɗen, ɓeɗo gonduɗen, ɓeɗo gurduɗen. Caggal hande mbatten hen haqqillaji, gandinen sukaɓe hol gonɗo Ceerno Idrissa Tambadou e holko gollanno. On saaha yimɓe mbawa rewde caggal mabɓe. Mbeɗa addi ɗo hadayaji ɗiɗi, DJ o noon yeɗaka hadaya muɗum. Hande komi tanum Ceerno Idrissa, ngarmi ko juurde, mi arani yimde. Ɓayde DJ o ala ɗo. Hadiya ɓe nganndanɗaa kamɓe njooɗani ɗo média, hadiya maɓɓe nani, hokku ɗum. Wa média, hadiya mon. DJ yeɗaaka, o alaa ɗo. Alaa, o alaa ɗo. So ɗum ɓenni noon, mbeɗa jogii ɗo cadeau mo ngaddumi, cadeau. Cadeau rewɓe e cadeau worɓe. Rewɓe waɗi kam waɗde noon ko Ceerno Camara, Haruna Camara. Kanko wiino ñannden, so yimaama yo yimɓe kaalne jimeteeɗo o ko holoon. Yimɓe kaalne ɗum e Pulaar ngannda ko yimetee ko ne weli, kono yimɓe yo kootir ko ina nafta ɗumen. Mbeɗa naamndoo rewɓe ɓe, yo ɓe kaalnam innde Nelaaɗo Allah, innde yummakko, innde baammakko, holto jibinaa, holto lelii, hol gadiiɗo muyninde mo, cadeau maɓɓe ara. Worɓe ɓe, naamndiimi ɓe, kono foti laabi Iblis meeɗi woyde, e holko woyni mo. Cadeau worɓe o kadi en ɗo. No foti laabi Iblis meeɗi woyde e holko woyni mo. So ɗum ɓenni, parfum ŋaaji uurɗi ene ngari ɗo. Façon parfum fof noon on mbaɗi onon rewɓe. Kono on meeɗa waɗde parfum Ceerno Idrissa Tambadou. Goonga. Yo gooto wi meeɗi waɗde parfum Ceerno Idrissa Tambadou, on meeɗa. Min gooto yeeyata mo Gudiri haa Tambacounda. Mo arani am fof heɓata. Ngaron coodon, mbarkinoroɗon, kono paɗe haa mi gasna. On ngare jooni, so ngari jooni on njiiɓat kam. Haalpulaar en ne mbiya ko jiida prix nawdetaako e ramas, wona njeeygu Umar Ly. Min njeeygam fof ko 1000 francs. Aan anndi noon, ko kawruɗaa fof ko aan yeɗa. Lu tax loolu? Bu la dara jaralee dara, dinga am ci daraja dara. Bu la dara jaralul dara, doo am ci daraja dara. Man, Sëñ Idrissa Tambadou jaral na ma dara. Moo tax tey dinaa fi am dara. Ceerno, mi salminiima, mi juuriima ma. Wonaa ɗum woni rôle am. Kono noon, no Seydil Haaji Malick wii ni, sinno tan ko ene yonatnoo e ko mbaɗɗon ɗo ko ene yona. Kono noon, دع ما ادعته النصارى في نبيهم. صلى الله عليه وسلم. واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. واحتكم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف. من شرف. وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. من عظم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم. بفم. لو ناسبت قدره آياته عظما. عظما. أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. دارس الرمم. لم يمتحنا بما تعيا العقول به. والله. حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. ولم نهم. Awluɓe Nelaaɗo Allah mbaɗeni mi mawni on Seydina Muhammad. صلى الله عليه وسلم. Muhammadul Busiri wi لم يمتحنا بما تعيا العقول به. حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. ولم نهم. Maam Seydi Haaji Malick wi mo في الشعب يوم السنا المختار قد حملت. حملت. وقال سهل بن عبد الله ذو الوذم. ذو الوذم. Ceerno am boɗeejo, aɗa anndi Mawɗo Malick ne wi Seydina Muhammad. صلى الله عليه وسلم. ليل العروبة حل الدر في رجب. رجب. ثم المنادي ينادي مسمع الفهم. الفهم. Tambadou naaɓe تنبهوا أن نور الختم ليلكم. ليلكم. قد حل في خيمة من أطهر الخيم. أطهر الخيم. أن عطروا بخروا خير البخور والله. وأفرشوا السجادات تكريما على القزم. على القزم. قال الملائك أبواب السماء فتحت. فتحت. كذا الجنان ونور الشمس في العظم. ونور الشمس في العظم. وأن رن اللئيم الخب يخضره جنوده وهو رعديد من الصدم. من الصدم. وقال ويلكم يا أمتي حملت. حملت. في هذه درة من أحسن التوم. من أحسن التوم. وجاء آدم تبشيرا وشيث لها. لها. إدريس نوح وهود والخليل اسم. خليل اسم. ثم ذبيح كليم الله كلمته. كلمته. من أول الشهر في الترتيب لا تهم. لا تهم. Enen fof mbiyen على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بسليم. صليا يا إلهي. Waaw, waaw. جزيا أبدا عنا محمدا. المختار في القدم. صليا يا إلهي، صليا أبدا على محمد المختار. Alhaji Malik nee na, وصليا يا إلهي، صليا أبدا على محمد المختار في القدم. صليا يا إلهي على محمد المختار. Alhaji Malik nee na, وواجب طاعته هذه محبته، كذا اتباع الذي يأتي من الأمم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار. تدل العلامات قالوا إن أعظم استعمال سنته من جملة الأمم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار. تنبتنا بجوت وليس نفع على حب بلا عمل، وتابعا سنة المختار تغتنمي. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار. وكثرة الشوق في لقيا سيدنا من العلامات هذه الأمم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار. Alhaji Malik nee na, وكثرة ذكري صلاتي ثم نصرة ديني، ثم نصرة ديني، ثم نصرة ديني، ثم نصرة ديني. Loxo yi kenn du dem ñu des diini. ثم نصرة ديني، ثم نصرة ديني، ثم نصرة ديني. Loxo yi kenn du dem ñu des diini. ناصر الحق diina la bokk. ناصر الحق diina la bokk. حق بالحق diina la bokk. طلعة الحق diina la bokk. Ñooy tariqa bi. Ci dee tàbbi aljanna. Ci dee tàbbi aljanna. Diina la bokk. ناصر الحق diina la bokk. Moo julli fajar ni, mbaa julli timis ni, lalal sa mbalaan, nga jël sa kurus diini, jàng Fatiha diini, mu di benn yoon diini, astaghfirullah diini, azim alladhi diini, la ilaha illallah diini, huwal hayyul qayyum diini, 30 yoon diini, salatul Fatiha billahi moo bari njariñ diini, salatul Fatiha billahi moo bari njariñ diini, 50 yoon diini, nga teg ci illallah diini, la ilaha illallah diini, nañu wéetal Yàlla diini, la ilaha illallah diini, nañu jaamu ko Yàlla diini, la ilaha illallah diini, ñu moytu bokkaale, bokkaal la Yàlla du ko baale diini, 100 yoon diini, allahumma salli ala ayni rahmati, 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 allahumma salli ala ayni rahmati. Kana masruran yuqalu, kenn musu koo gis. Kama gama. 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 Liir buy kaabar. Kama gama. Liir buy kaabar. Kama gama. Liir buy kaabar. Kama gama. Indaalewul mere. Kama gama. Indaalewul mere. Kama gama. Ceg day nampal. Kama gama. Ceg day nampal. Kama gama. Sow di ci génn. Kama gama. Sow di ci génn. Kama gama. Jànk day nampal. Kama gama. Jànk day nampal. Kama gama. Meew di ci génn. Kama gama. Meew di ci génn. Kama gama. Meew di ci génn. Kama gama. Yaa jara màggal. Rasul jargata jalga magal. Ya jara magal Rasul jargata jalga magal. Ya jara magal Rasul jargata jalga magal. Ngir la si zahir, billahi du ci baatin. Ngir la si zahir, billahi du ci baatin. Bu ñu sàggan ci Baba Gakou, bu ñu sàggan ci Baba Gakou, bu ñu sàggan ci Baba Gakou, bu ñu sàggan ci Baba Gakou. Loxo yi bu ñu sàggan ci Baba Gakou, loxo yi bu ñu sàggan ci Baba Gakou, loxo yi bu ñu sàggan ci Baba Gakou. Nitu Yàlla akul sëriñ daa bokkul sa bedo. Nitu Yàlla akul sëriñ daa bokkul sa bedo. Nitu Yàlla akul sëriñ daa bokkul sa bedo. Rey kaala gudul kurus, rey kaala gudul kurus, rey kaala gudul kurus, rey kaala gudul kurus, rey kaala gudul kurus. Bari xam-xam rafet dara taxul laa mel ni Seydi Mbaye. Bu ñu sàggan ci Baba Gakou, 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 bu ñu sàggan ci Baba Gakou. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. بشيرنا وارث عن جده عمر. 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 الحمد لله رب واحد الأحد في ملكه جل عن إدراكه البشر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. صلى على رحمة الدارين بارئنا والآل والصحب ثم التابعين خيار. بشيرنا Ceerno Basiru Taal, mbaɗen عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. رضوان ربي عن المكتوم ملجئنا ممد كل ولي هكذا القدر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. خليفة المصطفى المختار ثم أبي العباس والغالي والفاروق منتصر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. سعيد بن نور والمكي ما خفيا. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. حلم وجود وإحسان لمفتقر، تواضع غض أبصار له القدر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. كل زمان أتى يختار خالقنا في خلقه سيدا يهدي به البشر. سفيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشرى لنا معشر الإخوان إن لنا شيخا به أمة الإسلام تزدهر. بشيرنا Yiɗɓe Ceerno Basiru Taal, mbaɗe juuɗe mon ɗo waay. جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشير منتقى نور يضاء به في كل ناحية والفضل ينتشر. بشيرنا Eywa. وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده عمر. يصل الأرحام والأموال ينفقها يأوي اليتامى ومسكينا فلا يذر. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا وارث عن جده. بشيرنا. Yiɗɓe Ceerno Basiru Taal, mbaɗe ni ñaban sinan Seydina Muhammad. Juuɗe mon dow, juuɗe mon dow, juuɗe mon dow, juuɗe mon dow, juuɗe mon dow. Basiruna Ceerno Mouhamadul Basiru, kala jiɗɗo mo waɗni mo nan Ceerno Mouhamadul Basiru wawi. Oɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuutanke toro woni Oumar. Oɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Enden mbaɗen juuɗe men ɗo, mbeɗa manta mboɗo jaara Cheikhana. Billahi, o gorko Fuutanke toro woni Oumar. Oɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Moro mami yime, mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana. Billahi, o gorko Fuutanke toro woni Oumar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuutanke. Moro mami yime, an jiɗɗo o diine alhaji men Oumar. Fuuta maldama sabu dañi Oumar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Moro mami yime, nde ɓurɗo o muuyi lomtogal Oumar. Fuuta foore ndi lootete Oumar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Moro mami yime, ɓe worɓe darinooɓe yaadude Oumar. Yo barke nani feeña hannde ngam Oumar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Sambannaaɓe juuɗe mon dow, ɓe worɓe darinooɓe yaadude. Wallaay, yo barke nana feeña hannde ngam Oumar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Cheikh Oumar Seydi Tall, waliyaaɓe mbasorima balle ma Oumar. Almuudo Tijaani Si to woni Oumar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Cheikh Oumar Seydi Tall, ina satti weeɓaani yiide hono Oumar. Boɗeejo girro ɓaleejo koy Oumar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Oumar, o gorko Fuuta. Moro mami yime, ina satti weeɓaani yiide hono Oumar. Boɗeejo girro ɓaleejo koy Oumar. Mboɗo Anta Mboɗo Jaara Seykhana Umar, o gorko Fuutanke Tooro. Seeku Umar, koɗo Adama Aysata Umar, koɗo subaka naange hoore woni Umar. Anta Mboɗo Jaara Seykhana Umar, o gorko Fuutanke. Seeku Umar Seydi Taal, o yumma sooyaani sabu dañi. Billaay, e rewɓe diine, mbele dañono Umar. Anta Mboɗo Jaara Seykhana Umar, o gorko Fuutanke Tooro woni. Eyyo, o yumma sooyaani sabu dañi. Eyyo, o yumma sooyaani sabu dañi. Juuɗe mon dow, o yumma sooyaani sabu dañi. Umar, o yumma sooyaani sabu dañi. O yumma sooyaani sabu dañi. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sambadunaaɓe mbelto Seydi Taal. Sambadunaaɓe mbelto Seydi Taal. So mi yimi mi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Maymuna welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Maymuna welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Aysata na welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Aysata na welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Maryam na welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Maryam na welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Jaari na welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Jaari na welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sambadunaaɓe welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Jeeba Jallo welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Jeeba Jallo welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Jeeba welto Seydi Taal. So mi yimi Seydi Taal. Sokhna Jeeba ne welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Jaari ne welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Jaari ne welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Aysata ne welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Sokhna Aysata ne welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Ceerno Hamidou welto Seydi Taal. Ceerno Hamidou welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Ceerno Madane welto Seydi Taal. So mi yimi Umar Taal Seydi Taal. Ceerno Madane welto Seydi Taal. Ngare njimen Umar Taal Seydi Taal. Ngare njimen Umar Taal Seydi Taal. Ngare njimen Umar Taal Seydi Taal. Ndeke ala, ala, ala innahu. Sillon wala won ko mana. Waɗe juuɗe ɗo, ala, ala, ala innahu. Sillon wala habun wa mana. Waɗe juuɗe ɗo, ala, ala, ala innahu. Sillon wala habun wa mana. Waɗe juuɗe ɗo, ala, ala, ala innahu. Zillun wala habun wa manhalun. Cheikh Umar al Fouti. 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 Umar al Fouti. Cheikh Umar al Fouti. يا صاحب الوقت يا منصور يا وزر يا شيخنا يا ولي الله يا أمر، أنت الملاذ وأنت المستعان وأنت المستعان وأنت الجيش والزمر. Umar al Fouti. Naaɓe keɗoɗe. Mbeɗe manta Ceerno Idris. Guddirinaaɓe keɗoɗe. Mbeɗe manta Ceerno Idris. Guddirinaaɓe Banndiraaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno mon ɗo. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Kanno Allah laaɓtoreeɗo woni Ceernam Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno mon ɗo. Kanno Allah laaɓtoreeɗo woni Ceernam Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Ko Ceerno baawɗo ganndal, jankiniiɗo Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Ko Ceerno baawɗo ganndal, jankiniiɗo Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Ko baawɗo Qur'aana joomen, kame fiqhu Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Darinooɗo ɓamti Lislaam nder wuro am Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Darinooɗo wallude julɓe sabu Allah Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe seedi ka moƴƴo Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. O anndini Qur'aana joomen, kame sunna Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Ko kulɗo Allah joomen, dewɗo sunna Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, ene manta Ceerno Idris. Ko Ceerno laaɓɗo ganndal, laaɓɗo reedu Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Tambaadunaaɓe malda, o Ceerno, Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno mon ɗo. Tambaadunaaɓe malda, giɗo Allah Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno mon ɗo. Tambaadunaaɓe malda, giɗo Allah Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Yo Allah yurmo Ceernam, o yaafo Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Yo Allah yurmo Ceernam, o yaafo Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Sabu barke Annabi Allah, Cheikh Tidiane Ceerno Idris. Duuɗiinaaɓe keɗoɗe, mbeɗe manta Ceerno Idris. Salli ala Muhammadu Rasulallah. Salli ala Muhammadu Rasulallah. Mbaɗe juuɗe mon ɗo Rasulallah. Mbaɗe juuɗe mon ɗo Rasulallah. Ngare juuɗe juule Rasulallah. Tambadunaaɓe juule Rasulallah. Tambadunaaɓe juule Rasulallah. Gudirinaaɓe juule Rasulallah. Gudirinaaɓe juule Rasulallah. Ngare julɓe juule Rasulallah. Ngare julɓe juule Rasulallah. Allah adima juule Rasulallah. Allah adima juule Rasulallah. Malaikaaji juule Rasulallah. Malaikaaji juule Rasulallah. Annabaaɓe Allah juule Rasulallah. Sahaabaaɓe juule Rasulallah. Salli ala Muhammadu Rasulallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. An ɗo ko bannge bismaade saa'ireeji ɗi, Youssouf Dambélé rewino heen, en ngartata e bismaade saa'ireeji ɗi. Caggal ko hiirde nde fuɗɗa ko délégation presse ari ɗo. Hono min wiyata Amaduuji ɗiɗi e Siraaji Ali Ba, walla sen mbelaama mbiyen funeeɓe tato. Ɓe ngari ɗo, kamɓe ne kadi eɓe mballi yimɓe no feewi, eɓe mballi dental ngal no feewi. Aɓe kadi ngitti yimɓe kumpa. Ɗum noon enen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe. Ko wona ɗum ko kadi ko bisimilla men seerenɓe na to Fotiyaaji to, Ceerno Ousmane Dia ko ɓiɗɗo galle o jeyaa, e Ceerno Daouda Camara, e porte-parole galle o walla Hamzatul Wasli galle o, Kaw Hamidou Tambadou. Ceerno men Ceerno Abdourahmane Ɓan, kanko ne kadi, kanko woni porte-parole famille Baydi to Lelokon, famille Ɓanɓe Lelokon, galle toon o ko galle diine, kanko woni toon porte-parole toon, en mbiyam bisimilla makko. E ceerno men Yoro Ba mo heewi arde ɗo kala e ziyara Koccari o ummoto, enen mbiyam bisimilla makko. Ko mo rewi o noon en kettinaama kono hatta fof enen mbiyam bisimilla makko. E ceerno Moussa Sissako, e ceerno Abbas Kane. O mo woni gonɗo caggal Moussa o no wiyetee? E ceerno Samba Dia to Daga Ba de. E ceerno Samba Dia enen mbiya bisimilla makko e denndaangal garɗo fof, bisimilla mon nguli. Sohnaaɓe ɓe kadi haa e jinnaaɓe rewɓe fof enen mbiya bisimilla maɓɓe, ɓe njaaraama, tinniima no feewi, ɓalli maɓɓe nguli, no ɓe njuuri kon no feewi. Jooni noon enen ndutta kadi micro shaa'ireeji ɗi kadi njimani en haa arta e hoore. Ene jogii kadi baɗoowo kadi siira, ma annduɗaa ko ene foti wonde kadi ko Ceerno Ibrahima Thiam. So wanni en siira o micro arto to Kaw Hamidou, o du'ono dental ngal kadi yimɓe njaha haa subaka. Bisimilla ma. Eyi, jaaraama, Ceerno Souleymani, yo Allah yoɓ moƴƴere. En ndokkat musidɗo men, Ceerno Salihu Lam. Ceerno Salihu Lam, mantanen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Caggal mum ngaren e Ceerno Youssouf Ly. Caggal mum ngaren e musidɓe men jaranaaɓe nen ɗo, inchallah. Allah. Allah. حب النبي الهاشمي محمدا أجل الورى ذاتا وأصلا ومهتدا. نبي عظيم القدر بالحق مرسل، يؤل به ما كان طفلا وينهل. فلله منه وهو أعلى وأكمل يا رسول الله. سيدنا محمد أمين لإرشاد العباد مخلو. يا رسول الله حبيب بأسرار القلوب منبه. Enen fof mbaɗen ni أفاد الندى فيضا وعم سادة فسأس بذاك الخلق لينا وسدة. فيا حبذا منه لمن ماس عمدة، إمام لرسل الله بدءا وعودة، به يختم الذكر الجميل ويبدأ. Yiɓɓe Ceerno Idris Tambadou mbaɗeni mawninen Seydina Muhammad. أليس الذي هذا المفاخر والعلا بما نسبي من أي الكتاب وما تلا، وأنا يدانا في المكان الذي آتلا. يا رسول الله أتم الورى جاها وأبر علا. له المدح يجلى والشفاعة تبو. Yiɓɓe Ceerno Idris Tambadou mbaɗeni mawninen Seydina Muhammad. يا رسول الله، kanko woni hawa كل مجد للورى وجلالة، وجاء بآية محت كل قالة، فمن زك به فهو حلف دلالة. Ceerno Hamid Tambadou, mbele أفي الحق شك بعد ألف دلالة، تقدم ذكر مدى الدهر يقرأ. Yiɓɓe Ceerno Mouhamadoul Bassirou mbaɗeni mawninen Seydina Muhammad. يا رسول الله Seydina Muhammad. Kanko woni على كل فن فضل الله فنه بأن فرد الدين القويم وسنه، فقد ساس إنس الخلق درا وجنه. أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه. Ceerno Ibrahima Thiam كأحمد لم ينس، te والله ولا هو ينس يا رسول الله. Yiɓɓe Seydina Muhammad mbaɗeni ومثله ليس يرى. يا رسول الله ومثله mbaɗeni, mbaɗeni mawninen يا رسول الله. Alhamdulillahi. Njetten Allahu jom dokke fof, dokkuɗo Muhammadu huunde fof, hay gooto suuɗaani. O suuɗaani jinne yimɓe fof, Rabbi joomam welliti. Kala gannde ɗe o annduno, o rokki ɗum adanaani. Summa salatu ala rasulu nulaaɗo men, cuɓaaɗo cuɓanaaɗo kala sirruuji adalaani. Paanditiimi ko mantude Ceerno Idris Tambadou. Ndaw ko anndi yekkini, ndaw needi Rahmaani. Ceerno Idris, Qur'aana Allah o janngini, sariya Allah o fammini. Gannde zahiri baaɗini fof, hay huunde woppaani. Enen fof mbaɗeni, mawninen o Ceerno jom geɗal. Jom geɗal, jom teddungal. Allahu joomam rokki ɗum Ceerno Idris. Enen fof mbaɗeni, mawninen o Ceerno jom geɗal. Ya Allah, ya Allahu joomam, mi ñaagi maama. Ya sar ɗum, cakta ɗum e ɓesgu Ceerno Idrissa mbaɗeni. Mbiyen amini, amini ya Rasulu nulaaɗo men. Cuɓaaɗo, cuɓanaaɗo kala sirruuji adalaani. Est-ce que Nabi ko jaambaaro, ko baaloowo juulde amaane? Wallahi baaloowo juulde. Wallahi est-ce que Nabi ko jaambaaro, ko baaloowo juulde amaane? Jaambaaro baaloowo juulde dow hamdan li Rabbi zil arsi. Ko kala mo towni lesɗaane. Jaambaaro mbaɗi juuɗe dow mi mantaɗa Nabi ko joom gandal. Enen jiiji diine saftaane. Ya Rasul mi mantaɗa Nabi ko joom gandal. Enen jiiji diine saftaane. Ya Rasul mi mantaɗa Nabi ko joom gandal. Enen jiiji diine saftaane. Ya Rasulallah ko jibinaaɗo Makka koolaaɗo, kono loyaaɗo Makka luuraani. Ya Rasulallah ko jibinaaɗo Makka koolaaɗo, kono loyaaɗo Makka luuraani. Nabi ko jaambaaro. Ba, wallahi taare Nabi. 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 Ɓi Abdallah woni Nabi. Ya Rasulallah woni Nabi. Ya Habiballah woni Nabi. Khayru khalqillah woni Nabi. Ya Rasulallah woni Nabi. Ɓi Abdallah woni Nabi. Ndende baɗe juuɗe mene Nabi. Ceerno Idris giɗo Nabi. Ceerno Idris giɗo Nabi. Ceerno Madan giɗo Nabi. Tamba do Nabi ɓe Nabi. Tamba do Nabi ɓe Nabi. Ceerno Montaga giɗo Nabi. Tamba do Nabi ɓe Nabi. Ceerno Samba Tambar giɗo Nabi. Ya Rasulallah woni Nabi. Ceerno Hammi Tambar giɗo Nabi. Fammi Tambar nam jiɗi Nabi. Aysata Tambar giɗo Nabi. Soxna Maymun giɗo Nabi. Ya Rasulallah woni Nabi. Hore Isa giɗo Nabi. Ndende baɗe juuɗe mene Nabi. Fammi Tambar Nabi ɓe Nabi. Fammi Tambar Nabi ɓe Nabi. Ya Rasulallah woni Nabi. Soxna Jeejaba giɗo Nabi. Soxna Jeeyaw Jallo yiɗi Nabi. Soxna Jeeyab Jallo giɗo Nabi. Ndende mbaɗe juuɗe mene Nabi. Ceerno Madan giɗo Nabi. Muhammadul Sayyidil Kawnayni wa Saqalayni wal Fariqayni min mbaɗe juuɗe dow Muhammadul Sayyidil Kawnayni. Samalaini, wa Samalaini. Wal fariqaini. E mbaɗe juuɗe dow Muhammadun Sayyidil Kawnayni wa Samalaini. Wal fariqayni min urbin wa min sun wajanga teddi Madinatul Munawwara akaraben. Billahi, wallahi, tallahi, Nabi jaranga ma jaral no Muhammad, Rasulullah Muhammad, Habibullah Muhammad, on Annabi Mustafa, min mboɗo yimmata ba. Seydi, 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 salli ala Muhammad, salli ala Muhammad, waɗe juuɗe, salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Wallahi tambarunaaɓe juuɗe, wallahi tambarunaaɓe juuɗe, waɗe juuɗe, salli ala Muhammad. Rewɓe tambarunaaɓe juuɗe, Ceerno Idrissa juuɗe, Ceerno Madan Tambadu juuɗe, Ceerno Madan Tambadu juuɗe, wallahi salli ala Muhammad. Ceerno Samba Tambadu juuɗe, Binta Tambadu juuɗe, Jari Tambadu juuɗe, waɗe juuɗe, salli ala Muhammad. Suleyman Tambadu juuɗe, Suleyman Tambadu juuɗe, Baba Ablay Tambadu juuɗe, waɗe juuɗe, Ceerno Madani juuɗe, salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Wallahi enen juulɓe juuɗe, lewanaaɓe juuɗe, salli ala Muhammad. Wallahi gudirenaaɓe juuɗe, wallahi gudirenaaɓe juuɗe, waɗe juuɗe, salli ala Muhammad. Wallahi salli ala Muhammad. Wallahi Amaduji juuɗe, wallahi Ceerno Siraji juuɗe, wallahi salli ala Muhammad. Ceerno Amadou Dayif ne juuɗe, Ceerno Amadou Dayif ne juuɗe, wallahi salli ala Muhammad. Ceerno Basiru Taal ne juuɗe, Ceerno Basiru Taal ne juuɗe, salli ala Muhammad. Ngummoɗe daroɗe darnde, ngummoɗe daroɗe. Jokkondirde wonno, ko yiɗondirde wonno. Ceerno Idris ne darinooma, Ceerno Idris ne darinooma. Mbaɗe juuɗe ɓen dow ɓe darinooma. Wallahi ɓe darinooma. Jokkondirde wonno, ko yiɗondirde wonno, ko wallondirde wonno, yaafondirde wonno. Juuɗe dow haɓe na ndari, mbeltoɗe haɓe na ndari. Seere men ne ndarino, seere men ne ndarino. Ceerno Basiru Taal ne nana dari, Ceerno Basiru Taal ne nana dari. Ceerno Idris ne darinooma, wallahi ɓe darinooma, wallahi ɓe darinooma. Bi Muhammadin wa binti wa baliha wa mnayhimu zidayni alamil wa bisabi wa tabiina sadatuna ahlil makarimi wal nada. Farrij saqamal abdi wa kasi wa karba ya khayra man mata usatil lahul yada. Allahu akbar jalla rabbi qad haba wa sarmada. Summa salatu ma salami ala nabiyil muhtada wal alima ya rabbana ya malikal kawnayni ila ilahi sarrafi darayni amatana Allahu ala dinin nabi wa hubbi shaykhina al imami dayyibi. Amina, amina, astajib du'aana wala tughayyib Seydi, ndeke raja Annabi woni, Annabi woni, Annabi woni, Rasulu woni. Mbaɗe juuɗe dow, wote kule nder, wote kule nder. Annabi woni, Annabi woni, Rasulu woni. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Habiballah, khayru khalqillah. Annabi woni, Annabi woni, Rasulu woni, Rasulu woni, Rasulu woni. Arjul amana yawma la amana illa liman amana Maulana. Musidɓe men Jooronaaɓe, inchallah. Kamɓe ɓe barkinoma en. Bisimilla. ثم عن وسيلة رباني ذي الفيض والأسرار والإرفان. Cheikh Tidiane. ثم ذا الوسيلة رباني ذي الفيض والأسرار والإرفان. سيدنا وشيخنا الأواه مفيد كل أولياء الله مولاي سيدي أبي العباس غوث الورى إمام أهل فاس أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال ويا بدرا يشع بكل قدر ينير الكون يهدي للجلال. فهذا قلب عبد ذو اضطراب يؤمل منك فيضا بالتوالي. وما لي غير بابك من ملاذي. أيا شيخي فجد لي بالوصال. وأعطاكم جهارا به نلنا الفلاح بلا جدال. به الأقطاب نال كل سر فهاموا في متاهة الجمال. فأنت الختم والكتم المكنى أبا العباس يا حسن الخصال. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane woni حقيقة الكون معنى السر مجمعه فيض الإله بلا لبس ولا باس. Cheikh Tidiane woni Ali Tidiane تاج العارفين ومن بسابغ الفضل من إرفانه كاسي. Kanko woni محبة وخلته عقلي وروحي وجلاسي وحداثي. Cheikh Tidiane woni ومسمعي وفؤادي وانبساط يدي ومقلتي ولساني بين جلاسي. Cheikh Tidiane woni يا سامي عند كل سر ذا زين فجي لأحمد ساقي السر بالكاس. Kanko woni فالمصطفى بفيوض سر خلفه وهو الخليفة في كل البريات. Cheikh Tidiane woni له من الختم أعلى رتبة سبقت جميع الأقطاب من ماز ومن آل. Cheikh Tidiane أهل السجية محمود الطريقة مقصود الخليفة في كل المهمات. Cheikh Tidiane woni zubbabu. إن تكن من أهل حضرته فإنما بابه باب السعادات. Ya Rabbi, ya joomam, amin ñaagi ma. Ya ɓeydu gilli amen e ɓurnaaɗo ma. Nabi mo kala ko sabu mum tagoroya. Sonano sabu ma haydara woodata. Joom doke gila feeñi ko joom kawisa. Kala bindi fof wondiri ko sabu Mustafa. Joom arsi joom kursi yurokuma. Doko woda noon, doko woda noon. Doko woda noon illa Rabbana. Nulaaɓe fof nelda ko mele jettuma. Billahi kala jaaɗo haaloyta ko inne ma. Ñande ɓurɗo feeñi e wuro Makkata. Gila nenne waajo e baajel rahmata. Jiinooɓe ngongini malaama coyata. Salinooɓe ngoɗɗini perti keɓtata. Sidina Muhammad. Hamda mi yetti Rabbana wa wa wa. Allahu joomam wadna. Bajjo hay hunde nandata, jibinaani jibinaaka maayata. Ko muylaato o haytata. Morki aldaɗo wasata, orki giɗo maako Ahmada. Kanko wiyete Muhammada. Dokaaɗo kala dokke fanɗini. O juuɗiɗo duniya ne yondini, ala e ŋaruma e ŋarugol. Dokaaɗo joonnam e paɗɗugol. Peeñirɗo goonga e garrugol. O ɓamti l'islam e cembugol. Allahu irham jami'ana. Ummat Muhammad shafi'ana. Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane udati marja'i khayra umdati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane anta bashiri wa mujati. Cheikh anta mana ya hesati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane udati marja'i khayra umdati. Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane Baba Baytil Huda aya Cheikh Qasiman kulla rahmati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna ayya kitamati. Cheikh Tidiane anta bashiri wa mujati. Cheikh anta mana ya hesati. Wallahi Seydi Nema Khatimun Cheikh Tidiane Muktamuna Amuna hayma kitamade. Cheikh Tidiane anta basori wa mujati. Cheikh anta mana ya hesati. Sayyidina Khatimu Cheikh Tidiane. Muktamuna hayma kitamade. Cheikh Tidiane amnuhum sawnuhum kahi sultani hadarati. Sayyidina Khatimu. Muktamuna hayma kitamade. Cheikh Tidiane baba baytil huda aya Cheikh Asiman kulla rahmati. Sayyidina Khatimu Cheikh Tidiane. Muktamuna hayma kitamade. Cheikh Tidiane anta basori wa mujati. Cheikh anta mana ya hesati. Sayyidina Khatimu Cheikh Tidiane. Muktamuna hayma kitamade. Cheikh Tidiane mi jari koye. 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 Cheikh Idrissa yari koye. Cheikh Idina yari koye. Cheikh Tidiane mi jari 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 koye. Cheikh Idrissa yari koye. Ceerno Idina yari koye. Ceerno Idina yari koye. Gudina ɓe jari koye. Gudina ɓe jari koye. Galle o ne yari koye. Ceerno Idi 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 yari koye. Cheikh Idina yari koye. Cheikh Idina yari koye. Cheikh Umar ne yari koye. Seydi Li ne yari koye. Seydi Li ne yari koye. Cheikh Idina yari koye. Cheikh Tidiane yari koye. Cheikh Tidiane mi yari koye. Ceerno Gata ne yari koye. Seydi Kan ne yari koye. Cheikh Hamme ne yari koye. Cheikh Hamme ne yari koye. Cheikh Hamme ne yari koye. Ya fasu ulbaki haqqan qasakillahu. Talfadu lawatiraman min mazayahu. Fi sahibi rawdatil wallazi tudiman bil wilayati min maulahu anahu. Qurbul wujudi alladhi ayatuhu barat zawul futuhati wa anqalat sharwahu. Sheikh Tijani Abul Abbas qudwatuna Sheikhil mashayikh durran taba maghna. Limla, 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 ko hadi, hadi limla. Limla, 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 ko hadi, hadi limla. Ndeke limla, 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 ko hadi, hadi limla. Limla, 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 limla. Ndeke limla, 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 ko hadi, hadi limla. Limla, limla. فاسد الباقي حقا خصك الله، تلفت لا واتراما في مزاياه. بالسعي في روضة الأوس والذي أذيب به الولاية من مولاه أعناه. قطب الوجود الذي آياته بارت ذوي الفتوحات من قد أتشرواه. شيخي تجاني أبو العباس قدوتنا، شيخ المشايخ درا طاب مغناه. Limla, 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 ko hadi hadi limla. Limla, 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 ko e nder limla, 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 ko hadi hadi limla. Limla, limla. يا فاسد الباقي حقا خصك الله، تلفت لا واتراما في مزاياه. بالسعي في روضة الأوس الذي أذيبت به الولاية من مولاه. قطب الوجود الذي آياته بارت ذوي الفتوحات من قد أتشرواه. شيخي تجاني أبو العباس قدوتنا، شيخي تجاني أبو العباس، لك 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 شيخي تجاني أبو العباس، شيخ المشايخ درا طاب مغناه. Limla, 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 ko hadi hadi limla. Limla, limla, limla. يا فاسد الباقي حقا خصك الله، تلفت لا واتراما في مزاياه. بالسعي في روضة الأوس والذي أذيب به الولاية من مولاه. قطب الوجود الذي آياته بارت ذوي الفتوحات من قد أتشرواه. شيخي تجاني أبو العباس قدوتنا، شيخ المشايخ درا. Limla, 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 ko hadi hadi limla, wa, wa. Limla, wa shaqi المختار من مدر. خير البرايا أبو العباس أحمد مان. Jaaraama. O tokka Cheikh Ibrahim, waɗan en siira seeɗa, woni foti fof. يا رسول الله جاربا، يا حبيب الله جاربا، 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 يا حبيب الله، يا رسول الله جاربا، يا حبيب الله جاربا، يا رسول الله جاربا، يا حبيب الله، يا رسول Rasulallah, jarama. Ya Habiballah, jarama. Yallal. Ya Habiballah, jarama. Yallal, ya Rasulallah, jarama. Ya Habiballah, jarama. Ya Rasulallah, jarama. Yallal. Ya Habiballah, jarama. Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Ilahi, tawbatan qabla al-badali. Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Wallahi. Ilahi, tawbatan qabla al-badali. Mawɗo nder huwal irdino irdi dul barayo. Saji'ul wajidu furqil azone. Ilahi ya Ilahi ya Ilahi, wallahi. Ilahi tawbatan. Mawɗo nder wal irdi, irdi dul baraya. Sabi'ul wajidu khulqil azone. Ilahi ya Ilahi ya Ilahi. Wallahi. Ilahi. Mawɗo nde wa mawliduhu hi sharaful wa ibu. Fa fi tajibi ilja'u sujud. Ilahi ya Ilahi ya Ilahi. Wallahi. Ilahi. Mawɗo nder wa mawliduhu bihi sharafun wa khairun. Fa fi tajibi ilja'u sujudi. Ilahi ya Ilahi ya Ilahi. Wallahi. Ilahi tawbatan abada. Mawɗo nde wa mawliduhu bi sharaful. Tuude dow wa mawliduhu bi sharaful. Sunu yonnel wa mawliduhu bi sharaful. Tuude dow wa mawliduhu bi sharaful. Mawɗo nde wa mawliduhu bi sharaful. Mawɗo nde fa fi tajdidi irja'u. Sunu yonnel fa fi tajdidi irja'u. Wajagal wa mawliduhu bi sharaful. Sunu yonnel wa mawliduhu bi sharaful. Mawɗo nde wa amul summa sarul summa. Tuude dow wa amul summa sarul summa. Mawɗo nde ata yawmal wiladati. Tuude dow ata yawmal wiladati. Mawɗo nde huwal irdi irdi. Wajangal huwal irdi irdi. Tuude dow sabihul wajidi khulqil. Mawɗo nde sabihul wajidi. تولد ومولده به شرف. ومولده به شرف. تولد ومولده به شرف. تولد ومولده به شرف. مولدا ومولده به شرف. لا إله إلا الله ففي تجديد إرجاع. تولد ففي تجديد إرجاع. تولد على حبل المودة. تولد على حبل المودة. تولد ومولد نبي صلى الله. تولد ومولد نبي صلى الله. تولد ومولد نبي صلى الله. ومولد نبي صلى الله. تولد ومولد نبي صلى الله. Wajangal ومولد نبي صلى الله. Sunu yollel ومولد نبي صلى الله. تولد ومولد نبي صلى الله. لا إله إلا الله وأحمد ثم ثم ثم. تولد وأحمد ثم ثم ثم. مولد أتى يوم الولادة. تولد أتى يوم الولادة. Yimɓe Annabi أتى يوم الولادة. مولد ومولده به شرف. مولد ومكهولا ومسرورا. مولد ومكهولا ومسرورا. تولد ومكهولا ومسرورا. والله ومكهولا ومسرورا. تولد على يد دويحة. تولد على يد دويحة. مولد بذكر الباري تعتاد. Wajangal بذكر الباري تعتاد. تولد بذكر الباري تعتاد. تولد على حبل المودة. تولد على حبل المودة. مولد على حبل المودة. تولد على حبل المودة. مولد على حبل المودة. تولد على حبل المودة. Wajangal على حبل المودة. تولد على حبل المودة. تولد على حبل المودة. مولد منود الخير ذو قلوب. تولد منود الخير ذو قلوب. تولد منود الخير ذو قلوب. مولد منون الخير ذو قلوب. Wajangal منون الخير ذو قلوب. مولد منون الخير ذو. والله إلهي يا إلهي يا إلهي. إلهي توبة قبل البدور. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Ɗum noon, ɓatten ko joom Ceerno Souleymane, kanko heedi heen, haa ari ɗum tan, Ceerno Souleymane. Yawnoonde haaɓaaka, tampaaka, ene weli, ene weli no feewi. Weli haaɓaaka, tampaaka. E machallah, on tinniima no feewi, onon caayi. Woni kadi yimɓe ɗi. Kono on paam kadi janngo kadi ko haaju mawɗo kadi hujja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان من العلوم ما شاء، وأكرمه العبادة والقراءة في كل الأحيان. ثم الصلاة والسلام على سيد الخلق نبي الرحمة المبعوث إلى كافة العالم سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. ورضي الله عن شيخنا الختم بدر الظلام ممد الأولياء تاج العارفين شيخنا ووسيلتنا أبي الفيوضات أبي البركات مولانا أحمد التجاني، وعن خلفائه ومقدميه وتلامذته وأحبابه، آمين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah tabaraka wa ta'ala, yettirde mo moƴƴere makko e meɗen, yettirde mo teddungal makko e meɗen, hono no o wiino e nder deftere Alqur'anil Karim, kanko wiino o teddini ɓii Aadama, walla o teddini ɓiɓɓe Aadama, o waɗani ɓe geɗe keewɗe ɗe ɓe keerori, o waɗanaani ɗum hay tagoore wootere. Omo ɓurni ɓe e tagooje goɗɗe. O wi wadde sababu ɗeen dokke, sababu ngal teddungal, sababu ndeen moƴƴere, so njettii kam heen, min Allah mi ɓeydana on kulla yawmin. Anishkur li wa li walidayk wa ilayyal masir. En njunnotaako, mbaɗan tan hay so ko jubbannde, no Pulaar wiirata morlal jiire. Jaŋtaade no foti fof e barkinoraade ko faati e nguurndam Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, walla ko faati e nguurndam ceernaajo o, ceerno men Seydi Ahmada Tijaani radiyallahu taala anhu. Ko adii fof noon, eɗen njetta Allah, eɗen njetta sabaabu mo ngannduɗaa joƴƴini en ɗo, hawridini en ɗo, rentini en ɗo. En njetti on ɗon sabaabu, ko sabaabu jiyaaɗo Allah, darinooɗo e gollande diine Allah. Sabaabu jiyaaɗo Allah, guurnooɗo ene gollira jamirooje Allah. Sabaabu jiyaaɗo Allah, ganndinnooɗo juulɓe deftere Allah, ceerno men, Ceerno Idrissa Tambadou. Mataw ko on woni sabaabu dentugol men ɗo, juuraade mo, e barkinoraade mo, e ɓeyditoraade mo sabu teddungal ngal Allah waɗe makko, e barke mo Allah waɗe makko. En calminii ɓesngu makko e kuuɓal, ko aldaa e limtude, e lomtaade khalifa mo Allah joƴƴini ɗo hannde. So mi juumaani, ille ko Ceerno Mouhamadoul Madani. On woni mawɗo ɓesngu o ɗo e Gudiri, haa e taariindi Gudiri e denndaangal ceŋɗe Ɓunndu, kala to ɓesngu Tambadunaajo ene tawee, kala to ɓesngu Ceerno Idrissa Tambadou ene tawee. En calminii ɗum, en njuuriima ɗum, en ñaaganiima ɗum Allah moƴƴere nde Allah jaɓanta en ɗee ɗoo golle. En calminii ceerno men, Ceerno Hamidou Tambadou. En njuuriima mo, en ñaagiima mo du'aaw, kanko e denndaangal banndiraaɓe jooɗiiɓe ɗo e bannge seeremɓe, to ɓe mbaawi immoraade e jookndaaji winndere he. En calminii musidɓe men kadi, fasɓe men, wuurdiiɓe men, ɓe ndennduɗen ngal ɗo gollal ko faati e almudaagu, yimooɓe heen, haaliyankooɓe heen, janngiyankooɓe heen, gooto kala e maqaama mo Allah darni ɗum e teddungal to bannge almudaagu. En calminii noon joomum, en njuuriima ɗum, ndeysaan. En calminii denndaangal arɓe tan nootitaade ɗee ɗoo golle, debbo e gorko, suka e mawɗo, hay gooto en ngaccaani. En calminii ɓe kucciɗen ɗo ɓe, ndeysaan. Mawniraaɓe men moƴƴuɓe, dariiɓe darnde tiiɗnde e semmbinde ɗee ɗoo golle e nder Ɓuuɓndu, e nder Senegaal, e nder leyɗeele kala. Joomen rajooji en heen, joomen teleeji en heen, so mi juumaani mbiyeten mataw ko presse. Denndaangal presse o e média o, fof en calminii, en njuuriima, DJ min calminiima. Gooto kala mo Allah addi ɗo, en calminii, en njuuriima. Holto paaɗen? Paaɗen hannde ko e ceerno men, mo ngannduɗaa ko ceerno timmuɗo ceernaagu, ceerno dokkaaɗo ko kala waliyu dañaani, ceerno dokkaaɗo ko nelaaɗo Allah rokkono, rontinaa ɗum, yo ar totta ɗum leñol nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. So en mbi'ii noon, yen kaal siira nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah noon so haalaama, Cheikh Tidiane so haalaama, mataw ko ƴettu ndiyam tan mbaɗa e kosam, walla ƴetta kosam mbaɗa e ndiyam, ellee ne waawi yaadude. Mbiɗa sikki so mi juumaani wonaa. Walla ƴettu suukara mbaɗa e kosam, walla ƴettu kosam mbaɗa e suukara, fof de koko ɓadondiri tan, koko yaadata tan. Hannde njubbaten ko seeɗa e nguurndam, e teddule, e ɓure, e karaamaaji ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ene waɗi ɗum, ene wallifii ɗum gooto e moƴƴuɓe fuutankooɓe, gooto e moƴƴuɓe fulɓe, pullo ɓii pullo, gooto e moƴƴuɓe Senegaalnaaɓe, ceerno men, ceerno Cheikh Yuma Kan Ly, so mi juumaani, elle ko Dumga. Deftere makko nde o wallifii, o inniri ɗum Innal Karamaati. Hoore deftere ɗo o wi ko: "Alhamdulillahi dhi khalqil bariyati." الباسط الأرض ذي الرفع السماوات. Ndeysaan. Kono noon njiɗmi ngara, له المقامات عند الله لم يرها. Mami ar heen kay. Nde wonnoo huunde fof ko ma waɗa damal. So a yiɗi yettaade huunde noon ko damal ndewata. So a yiɗi naatde e suudu ko damal ndewata. Deftere nde o waɗi nde o wi ko alhamdulillahi. ذي خلق البريات. Denndaangal jettooje noon ngoodani ko Allah. Hol oon Allah? الباسط الأرض ذي رفع السماوات. Denndaangal jettooje al. Won fuɗɗortooɓe jime tan hamdan. Ko wayno hamdan li rabbil alamina wassana, summa salatu linnabiyyi gawsina, hamlatul masumi elle so mi juumaani. Ɗo noon o wi ko al. Al, denndaangal sifa jettooje. Hamdu qadimin li qadimin. Hamdu qadimin li hadisin. Hamdu hadisin li qadimin. Hamdu hadisin li hadisin. Denndaangal sifa oɗo jettoor, kañum fof de zi khalqil bariyati. Allah joom tagoore, tagɗo asmawuuji, tagi leyɗeele. Oɗo Allah jogiiɗo oɗo hattan, jogiiɗo ngal ɗo teddungal, denndaangal ɗeɗo jotteeje so ɗe ndenndi, ko Allah haandi e majje. Wadde en njettiriimo ɗe kanko Allah tabaraka wa taala. Ceerno Cheikh Yuma Kan Ly jokki noon ene yima, ene yiɗi mantude ceernaajo o, o rewni heen summa salatu. ثم الصلاة على الهادي وتابعه والأنبياء وعلى كل الوسيلات. Caggal min ceerno Cheikh Yuma Kan Ly mi yetti Allah haa gasi, summa salatu yurmeende Allah, welwi Allah, kisal Allah, alal haadi wa tabi'ihi, yo won e pewnoowo o, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin, on woni nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yurmeende Allah yo won e annabi, wa tabi'ihi wona e rewɓe e annabi, ɗum woni sahaabaaɓe makko, taabi'iina en arooɓe caggal e ko nanndi heen, haa yetti jamanuuji men, haa jamanuuji garooji caggal. Ɗum ɗo fof yo won e nelaaɗo Allah, wona e rewɓe makko kanko annabi. O jokki noon yimde haa jooni. O wi: إن الكرامات مع نيل المرامات في ورد شيخي بلا شك وريبات. Ko njimmi anndinde nde ɗo tagoore, ko njimmi anndinde Senegaalnaaɓe, ko njimmi anndinde Fuutankooɓe, ko njimmi anndinde Tijjaaniyankooɓe. Innal karamaati. A yii ko wiyetee teddule alliyankooje. Innal karamaati ko wiyetee teddule aduna e laakara. Innal karamaati ko wiyetee geɗe ɗe neɗɗo ene sinkoro e nguurndam mum, neɗɗo yiɗe e nguurndam mum, o teddira e nguurndam makko. So a yiɗi anndude ɗum holto heɓoto? O wiyi ko fii wirdi cheikhi. Ene tawee e nder wirdu ceerno am. Hol on ceerno am? Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Bila shakkin wa ribati. Sikki alaa, sikkitaare alaa. So a yiɗi teddude, a yiɗi ŋarɗude, a yiɗi ɓurde, a yiɗi dañde malu aduna e laakara, innal karamaati fii wirdi cheikhi. Innal karamaati ma'a naylil maramaati. Naata e laawol Cheikh Tidiane, daña kala ko njiɗnoɗaa e nguurndam ma. Ngona moƴƴo, ngona tedduɗo, ngona malaaɗo, ngona ɓadiiɗo Allah, ngona jettinoowo Allah fii wirdi cheikhi. O woni Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. O jokki omo yimana en, omo yimana en Seydi Cheikh, haw aroy to mbiɗa lahul maqamatu wona. له المقامات عند الله لم يرها أحد سوى المصطفى خير البريات. Mbaɗeni mo Cheikhuna Ahmad Tidiane. Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly, aan aɗa anndina min wirdu Cheikh Tidiane. Hol gonɗo Cheikh Tidiane tawo? Hol geɗal Cheikh Tidiane tawo? Holko Allah totti Cheikh Tidiane? Hade ma haalande min wirdu Cheikh Tidiane, haalan min Cheikh Tidiane o tawo. Ceerno Cheikh wi, keɗoɗe kam, luɓe kam noppi mon ɗi haa moƴƴa. Lahul maqamatu. On Cheikh Tidiane jibinaaɗo Ayni Maadi to leydi Algérie, o hucci leydi mbiyeteendi Maroc, ɗum woni Fas. Omo hoɗi ɗon, on ɗon lahul maqamatu. Omo jogii maqamuuji, omo jogii teddule, omo jogii geɗe to baŋŋe Allah, maqaama mo ngannduɗaa hay gooto waawaa yettaade ɗum, lam yaraha ahadun. On maqaama mo Allah totti Seydi Cheikh Tidiane, lam yaraha, meeɗaa yiide on maqaama. Ahadun, hay gooto e waliyaaɓe Allah. Ahadun, hay gooto e juulɓe, hay gooto e tagoore nde, siwal Mustafa. So wonaa biyeteeɗo Mustafa, Muhammadul Mustafa, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, so wonaa on e Allah dokkuɗo mo ɗiin maqamuuji o, alaa meeɗɗo seedaade ɗiin maqamuuji. On woni Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ceerno Cheikh. وكم مواهب يؤتيها معجلة. Ndeysaan. للخلق من أجله رب السماوات. Wa kam mawahiba, heewi dokke jimmortooɗe e Allah keɓirte li ajlihi, sababu nde Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ndaaren aduna o hannde no wayi yaajeede. Aduna o no wayi weeɓeede ganndal. Aduna o no wayi waawde reweede Allah. Aduna o no wayi waawde heewde zikireede. Subaka e laazim subaka e kikiiɗe. Ndaare ɗee ɗoo geɗe fof no mbayi. Ɗum ɗoo fof dañira li ajlihi. Ko sabu Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. En mbaɗan taaɓal tan njanoyen yeeso. Sabu gorko oo ɗoo Cheikh Tidiane baaɗo ni, ndañaa oo ɗoo baaɗo ni, njokkoɗaa e oo ɗoo baaɗo ni, njeydeɗaa e oo ɗoo baaɗo ni to baŋŋe tonngaade. So goɗɗo arii wi ene funtu ma, ene yaltin ma heen, Ceerno. Maqamuuji oo ɗoo, teddule oo ɗoo, malu oo ɗoo, barke oo ɗoo, tinno Ceerno nanngu heen haa tiiɗa. Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly omo haalan en teddule Cheikh Tidiane, wa min karamatihi. ومن كرامات شيخي يوم موتتنا. Radiyallahu taala anhu, Cheikh. ألا شعور لنا بالموت سادات. Wa min karamatihi, ene jeyaa e teddule ɗe Allah waɗani Cheikh Tidiane, ngal teddungal kanko heerori ngal, waliyu meeɗa dañde hono maggal. Alaa joom wirdu dokkaaɗo hono ngal geɗal so wonaa kanko. ألا شعور لنا. Sahaa nde neɗɗo o ari e maayde, kaaɗeeki maayde, tampere maayde, ɗo e ko nanndi heen, eɗen nganndi kam maayde ene muusi, hay so en kumpitaaki. Ko njiyeten heen ko kam eɗen nana ko wiyetee kaaɗeeki maayde ko. So tawii aan a nanngii laawol makko kanko Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, a moƴƴinii laawol ngol, sahaa nde lajal ari e oon ɗoon jagguɗo laawol ngol o, ألا شعور لنا. En tinataa kaaɗeeki maayde. En tampataa sabaabu nde leepte kaaɗeeki maayde. No maayɗo tampirannoo ko adii nde omo nannga laawol Cheikh Tidiane ni, so a nanngii laawol ngol haa lajal tawiima heen, aan a tinataa kaaɗeeki maayde. Holko ndañirɗaa ɗum? Min karamati Cheikhina Tidiane radiyallahu taala anhu, Ceerno. Yo Allah waɗ en. ومن كراماته المختار يحضرنا في الموت والسؤل، هذا خير خيرات. Ceerno Cheikh Yuma Kane, mbele ko ɗum ɗo tan woni teddule ɗe Allah hokki Cheikh Tidiane? O wi alaa. Sabu tan juulɗo o so woni tijjaaniyanke o tinata kaaɗeeki maayde. Wonaa ɗum tan de, wa min karamatihi al mukhtaru yahduruna. Hol gonɗo Mukhtar? Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sahaa nde tijjaaniyanke ari e kaaɗeeki maayde, ɗo waƴa hoore makko, omo waƴa woto yaltude e aduna, tawi o yaadaani e liimanaagal. A yi oɗo sahaa so tolniima ɗo, al mukhtaru yahduruna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene ara e makko, kanko jogorɗo maayde o, ɓaadi ko nannguɗo laawol tijjaani, annabi jooɗo sara makko, ene lonngila mo haylala. Kalimatu la ilaha illallah. Mo nelaaɗo Allah jooɗi sare mum, eɗen nganndi kay on hisi. Haalaaka nelaaɗo Allah lonngina mo konngol kalimatu la ilaha illallah. Holko heddorto? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala aljanna. Kala cakkitiiɗo e konngol mum e nguurndam, o sakkiti haalde la ilaha illallah, on ko direct aljanna fayi. Nelaaɗo lonngina mo la ilaha illallah, sabu woto yaltude e l'islam, woto hoodde e Allah, tawa o nawarani limanaagal. Ɗum ɗo fof ene jeyaa e teddule ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ceerno, yo Allah waɗ en annuɓe Cheikh Tidiane. ومن كرامته رب يجاوزنا على الصراط بأملاك السماوات. Nguura aan neɗɗo, aɗa dañi ngal ɗo geɗal e aduna ma. Sababu nde barke Cheikh Tidiane e teddule ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane. Janngo to ñalawma darnga, so tawi hasboore ene jogori waɗde, caggal nde ummital ngal waɗi, barinaaɓe e liiduɓe e sosow fof ene ngoƴa ko'e mumen, holno ɓe njawtirta siraaɗi? Holno ɓe njogori yawtirde siraaɗi? Allah nela maleykaaji, yo maleykaaji ngar. Maleykaaji ngara e maaɗa aan almuudo Cheikh Tidiane, nanngunooɗo laawol ngol, maleykaaji mbiima ngabbu ɗo e dow balabe amen, ko minen njawtinta ma siraaɗi. Kanko Tijjaaniyanke o ngabba e dow balabe maleykaaji, maleykaaji ene taccina mo e siraaɗi. Eɗen nganndi siraaɗi wiya way kono leeɓol ni sewde. Bi qadri a'malil ibadi yujazu. Fodde golleeji jiyaaɓe tagoore nde, moƴƴereeji ma no keewiri, dewal ma Allah no heewiri, ɗooftaare ma Allah no heewiri, ko ɗum wonata sababu haa njawta ko wiyetee siraaɗi. Kono so Allah immini maleyka, ya jaɓɓonomi oɗo jiyaaɗo am Allah, nanngunooɗo laawol Cheikh Tidiane, aan hankadi hol ngoƴa ma? A alaa ngoƴa. Wadde ene jeyaa e tedduɗe ɗe Allah rokki Cheikh. Ñalawma darnga so yimɓe ene tacca siraaɗi, Allah yamirat maleykaaji yo ɓe njaɓɓo almuɓe tijjaaniyankooɓe. Maleykaaji taccina ɓe e dow siraaɗi, ɓe ngabba e balembe maɓɓe, kamɓe almuɓe tijjaaniyankooɓe, ndeysaan. Ɗum ɗo fof ko sabu Cheikh, woni ko tijjaaniyankooɓe ndañiri ɗum. Yo Allah waɗ en almuɓe Cheikh. Amin. ومن كراماته ألا نرى أبدا. Eey. حر القيامة إن شد المخوفات. Wa min karamatihi, ene jeyaa e teddule Ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ñalawma darnga so dariima, Allah yamiran naange yo tello, jiimta e yimɓe ɓe. Naange wulnge jaw. Yimɓe ɓe fof ngule, ɓe mbarña, warñeende ene jippoo. Gila to warñeende arannoo korle, haa yettoo koppi, haa warñeende ara e dadorde neɗɗo, haa warñeende yettoo becce, haa warñeende yettoo neɗɗo o daande, omo jogori yoolaade sabu nguleeki naange nge. Ɗum ɗo fof ñande heen ma kew. Kono a yii, sa wonii e laawol Tijjaani, aɗa jogii defaare ñande heen. Teddule ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane ñande heen, aan Tijjaaniyanke o a tinataa nguleeki on ɗon ñalawma. Holko keɓirɗaa ɗum? Sabu barke Cheikh Tidiane e defaare nde Annabi defani Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Wa min karamatihi. ومن كراماته ألا يحاسبنا رب العباد فذا أعلى الكرامات. Wa min karamati Seyidi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Eey. Ene jeyaa e teddule ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane, kanko e dental makko e almuɓɓe makko, ñalawma darnga, kala ko neɗɗo o golli omo hasbiree ɗum. Ɗum kam en janngi ɗum e deftere Qur'aana ko Allah haali wona. Ene jeyaa noon e teddule ɗe Allah waɗani Cheikh Tidiane, almuɓɓe makko naatɓe e laawol Tijjaaniyya, defaare nde Annabi defanii mo, sabu ndeen defaare almuɓɓe makko kasbetaake. Allah yuhaasibana rabbul ibaadi. Ñalawma darnga ɓe kasbetaake. Wa min khazainil majidi. Ko e magasinaaji on Allah joom teddungal o woni ko yoɓirte, woni ko ittete, woni ko tottete. Tabi'atu hadal muridi. So won haqqeeji ɗi njogiɗa aan almuudo tijjaaniyanke, aɗa joganii neɗɗo o haqqe, aɗa joganii ɓesngu ma haqqe, aɗa joganii koddiiɗo ma haqqe, aɗa joganii bannda haqqe, aɗa joganii kala baawɗo wonde haqqe. A waawaa yawtude siraaɗi kam, a tottaani on haqqe. Kono a yii on haqqe, Allah nanngirtaama ɗum ko e magasinaaji makko o ittata, o yoɓan ma ɗiin haqqeeji kanko Allah tabaaraka wa ta'ala. Holko keɓirɗen ɗum? Sabu ceernaajo o, Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah hokku en wonde. من كراماته أنا نسكن مع نبينا المصطفى من فوق جنات. En ndaɓɓiɗen to ɗo hankadi ma taw, wa min karamatihi, mbiɗa anna nusakkinu. مع نبينا. Eskey, yo Allah hokku en hoddude e Nelaaɗo Allah. آمين يا رب العالمين. Ene jeyaa e teddule ɗe Allah rokki ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ñalawma darnga so hasboore nde waɗi haa gasi, aan tijjaaniyanke o kala ko pamɗuɗaa martaba, aan fof e wonde jaajaho, aan fof e wonde liido, kala ko pamɗuɗaa martaba, ko pamɗuɗaa moƴƴere, ko pamɗuɗaa teddungal, sababu nde barke Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ma hoddoy e Nelaaɗo Allah. Anna nusakkanu ma'a nabiyyina. Ma en koddu e annabi men. Hol annabi men? Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kodda e makko. Wona sabu golle ma de, wona sabu teddungal ma de, wona sabu ɓinngu moƴƴagu ma de, wona sabu ganndal ma de, wona sabu jawdi ma de, wona sabu yonteede ma. Alaa, sabu barke Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Kodda e Nelaaɗo Allah, sa nanngi laawol Tijjaaniya, a moƴƴini, aɗa daña ngal ɗo geɗal, sabu ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗ en almuɓe Cheikh Tidiane. Yo Allah hokku en barke Tijjaaniya. Yo Allah rokku en barke defaare nde Annabi defani Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Noon ma taw en ndaɓɓiɗinto ɗo. So tawii ta o ne yaajno. بشيرنا وارث عن جده عمر. Taal. Woɓɓe nganndaa ko wiyaa ɗo de. بشيرنا وارث عن جده عمر. بشيرنا, yiɗɓe Ceerno Muhammadul Bashir, mbaɗeni mawninen mo waay. بشيرنا وارث عن جده عمر. Cheikh Mouhamadoul Bachir Mountakha Ɗaha Cheikh Oumar. Allahu akbar. Bashiruna. Allahu akbar. Beltinoowo men o. Bashiruna. Beltinɗo en o. Bashiruna. Garɗo e men ena addani en weltaare o. Oɗo Bashiru de, warisun an jaddihi. O ronti maam makko. O dañi hono ko maam makko dañno. O ronti kala ko maam makko jogino. Hol maam makko? Mbele ko Ɗaha? Hol maam makko? Mbele ko Nuuru ne? Hol maam makko? Mbele ko goɗɗo ne? Ɓe mbi mo, alaa, wonaa ɓee ɗoo fof de. Umaru. Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. Oɗo Bashiru, o ronti an jaddihi Umaru, ceerno men, ceerno Cheikhana Alhaji Oumar Al Foutiyou. Gannduɗo anndini en, laaɓɗo laɓɓini en, jettiiɗo yettini en. O wi, Senegal naaɓe, onon fof, ngaree mi holla on laawol ngol ndewaton haa onon fof Allah yiɗa on. Ngaree mi holla on laawol ngol ndewaton haa onon fof maleɗon. Ngaree mi holla on laawol ngol naatoton e mun haa onon fof dañon malu aduna e laakhara. Njiɗee Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo ceerno men Cheikh Oumar Al Fouti darinooɗo nde ɗo darnde. Ayi Bashiruna o, warisun an jaddihi Umaru. O ronti on Cheikh Oumar de. Mo denndaangal aduna hawri, aan woni lomto Cheikh Oumar. Fuutankooɓe njaɓi, kawri ɗum ɗoon. Senegal naaɓe njaɓi, kawri ɗum ɗoon. Nigeria naaɓe njaɓi, kawri ɗum ɗoon. Mali naaɓe njaɓi, kawri ɗum ɗoon. Niger naaɓe njaɓi, kawri ɗum ɗoon. Denndaangal aduna o fof, kala to Taal o woni, ɓe mbii, min qirrimaama, aan tigi woni lomto Cheikh Oumar. Ceerno Mouhamadoul Bachir Mountaga Ɗaha. Ceerno mum, Ceerno Hamidou Tambadou, ndeysaan. حلم وجود وإحسان لمفتقر. Mbiɗa hilmun. حلم. Ayi, sabu jogaade haqqillantaagal. Haqqillantaagal e muñal. وجود. E dokkal, ɗum woni kaaraysiraagal. وإحسان. E moƴƴinde yimɓe ɓe yo ɓe ngar ɓe naata e diine Allah. لمفتقر. Wonande on katojinɗo e moƴƴaneede kay. تواضع. Sababu yankinaare makko kanko Ceerno Mouhamadoul Bachir. غض أبصار. Meernude gite makko gaa ko wonaa yamiroore Allah. له اعتبروا. Meernude gite makko, i'tabaru lahu, ɓe teskiima ɗum e makko, wonande mo kanko Ceerno Mouhamadoul Bachir. Hay gooto e men yiyata Ceerno Bachir, yiyata ene ɓamti gite mum, ene ndaara neɗɗanke, gite ɗe ngannduɗaa wonaa teddungal. كل زمان أتى يختار خالقنا. Ndeysaan. Kullu zamanin. Waɗi mi Ceerno Mouhamadoul Bachir waɗi. Yoni Ceerno, koko weeti. Njooɗoɗen. Ngonɗen koye du'aade Ceerno. Sen ndewi ko weli ko, ko janngo ko, sen ndeenaaki ɓoccitto en. Khayrul a'mali khawatimuha. Ɓuri moƴƴude e golle noon ko timmoode nde. Timmoode nde ko janngo. Wadde pooftoɗen, keblonɗen janngo o Ceerno. Inchallahu tabaraka wa ta'ala. Yalla jaɓan en. Yalla rokku en barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Yalla rokku en barke Cheikh Oumar. Yalla rokku en barke Ceerno Idrissa Tambadou. Yalla waɗ en yarlaaɓe yaafaaɓe. Yalla jaɓan en golleeji men moƴƴi. Ziyaara o en puɗɗiima e jam. Yo Allah reen en, hisna en, moƴƴinana en golle ɗe haa fof du'e, tawi fof ko e dow jam e kisal. Allah jaɓana en, hokka en taweede o sahaa mo wuuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceerno Ibrahima, jazakallahu khayr. E raɓɓiɗinaade tan, ko mbiɗa ko amin ceedo he hitaande Ceerno Mouhamadoul Bachir. Allah waɗi mo khalifa nde. Khalifa gummiiɗo Dingaray o. Khalifa gummiiɗo Dingaray o. O ɗoon amin njooɗi, o wi Ceerno, Allah waɗiima khalifa Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala hannde. Min miɗo waawi heccude mo duuɓi keewɗi, o haalata koye Fullo Fuutaare. O wi minen mbaawi heccude mo duuɓi keewɗi, kono noon ko lomtiɗaa ko, min keɓii toon lekkon cewkon fof, min ndenndini haa heewi. Jooni noon hannde ko aan Allah hokki damal Cheikh Oumar, min ngarii ƴeewde ga tunte ɗe, min nganndanɗaa hoore ma, min njappila. Sinde ko sago amen, minen keccuma, ko minen keccuma no feewi, kono ko aan Allah hokki. Ɗum waɗi Ceerno Ibrahima, ko kaalɗaa ko, ko seedampaagal. Nde Allah rokki mo nde, aduna o fof jaɓ, Nigeria, Mali, Burkina Faso, Sénégal, denndaangal sous-région, kala to leydi woni, Haal Pulaar walla to juulɗo woni, nganndanɗaa hoore ma, jaɓani Ceerno Bachir. Yo Allah yoɓ Cheikh Oumar. Ko wonaa ɗum ko sharifaajo goɗɗo ari ziyaara ceerno men, Ceerno Lamine Bachiru, to Xaay. Sarifaaɓe woɗeeɓe ɓe. O wi yo Allah yoɓ Cheikh Oumarul Foutiyou radiyallahu taala anhu moƴƴere. O wi holko mbirumi noon? O wi kala to Cheikh Oumar yahaani, kala to Cheikh Oumar yaɓɓaani, minen sarifaaɓe min cuusa jaggoy toon haa dayi. Ɗum ɗoon Cheikh Oumar ko geɗal jogii. Yo Allah taasi en e barke makko. Ceerno, ko haaletnoo fof ceerno men Ceerno Ibrahima haali. Kono noon njiɗɗen haalde seeɗa koye ceerno men Ceerno Idrissa Tambadou. O ummi ko e tafsiru boɗowol. Enen nganndi kam, sen limi taaniraaɓe maɓɓe, ene njoyo, ene waawi wonde njeegom. So wiyaama leydi ɓunndu ndi, ko hannde ndi woni juulɓe, alaa. I tafsiru kay, neɗɗo so ne wiyee tafsiru ko ma jannga Qur'aana, tafsira. Te enen ɓeeɗo pap, nganndanɗaa hoore ma, maamiraaɓe njoyo, njeegom ene mbaawi wonde hakkunde men ɗo e tafsiru. Nde Ceerno Idrissa en ngara, nde Ceerno Amadou Makka Issa en ngara, nde Ceerno Mahmoudou en ngara, nde Ceerno Oumar Tambadou en ngara, nde Ceerno Ahmadoul Madani en ngara, nde ceerno men Ceerno Hamidou en ngara, walla Ceerno Aboubakir e Ceerno Abdallahi en, e ɓiɓɓe maɓɓe, alhamdulillahi rabbil alamin. So wiyaama leydi ndi, ko hannde ngonɗen juulɓe, alaa. En ngoni juulɓe ko ɓooyi, parce que tawɗen ɗo ko taaniraaɓe meɗen. Enen njanngini Alqur'aana, enen mbaawni Alqur'aana. Ɗum ko yettoore Allah. Ceerno meɗen, Ceerno Muaz en, ene ngummi, ene njanngoyi haa nganndanɗaa hoore ma to Ceerno Mouhamadou Baba. Ene ngari, ene mbaañan ɗo en ɗo ganndal. Sen ƴeewi Ceerno Sileymani en, ko janngini ɗo yimɓe haa mbaawi Qur'aana, njalti leydi ndi. Njetten Allah, enen en ngona tuuburu. Sinde ken tuuburu, nde Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu, nde o ummoto Fuuta, o ummo Hoore Foonde, o haalda e maɓɓe, o waasa faamondirde maɓɓe, o dugde maɓɓe, kono are e leydi men ndi ɗo, hay gooto dugdaani ɗo. En meeɗa nande Cheikh Umar fellondiraama ɗo. Haa Allah itti mo ɗo, nawi mo Gambi, to wiyetee Gunjuru. Salif Camen, enen nganndi hayre nde o jooɗinoo nde, hayre nde ende nawa yimɓe 20. Hayre nde so jooɗiima e mayre, haa o tampi, o naata e ndiyam he. Min ngare mayre, so Allah ne holla mo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yo yii maale Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Guje daneeje ene mbinnda Muhammadu. Min noon, mi yeddiino, addani kam yeddude, cikkannoomi guje binndi ɗi ko binndi ɓaleeji. Kono alaa, guje ɗe ko miimol ɓalewol ene waɗi Muhammadu. Ko ɗoon Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala. Hannde, Yaya Jamme mahi ɗum haa yooɗi, haa feewi. Aduna o fof ene ara ɗoon. Ceerno Idrissa Tambadou en, enen fof enen nganndi wonɓe maamiraaɓe mumen maayi ɗo, hay gooto anndaa maamum, hay gooto anndaa yanaande maamum. Kono yanaande ceerno men, Ceerno Idrissa Tambadou, nin ɗa jooɗi, sa yehi tan a yiyat. Ɗum jimoowo gooto wi: "Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mawtiha wa awsaluhu tahta turabi ramim. Dhal jahlu mayyitun wa huwa ma sa'ala shara yu'addi min al ahya'i wa huwa adim." Allah ɓeeɗo, ɓe njiyata ɓeeɗo jiyaaɓe Allah, eɓe maaya, walla eɓe ede duuɓi 100, tawa eɓe ndoga e ndiɗo leydi. Ceerno Idriss Tambadou en, en ɗo kaala haala maɓɓe. Ceerno Ahmadou Makka Issa en, en ɗo kaala haala maɓɓe. Seyyida Alhajji Alpha Harouna Dia en, en ɗo kaala haala maɓɓe. En ɗen ɗo kaala haala ceerno meɗen, Ceerno Moaz en. Aɗa anndi kay ɓe ngala e ley, eɓe ngala ɗo e gite, kono noon eɓe ɗo e zahir. Ay, ɓe njanngaani, ɓe nganndaa Allah, kulaani Allah, ɓe njejjitaama ko ɓooyi, wo huwa adim, ɓen ko maayɓe. Eɓen ni njooɗde meɗen ɗo, enen njaada e maɓɓe, kono a teskotaako ɓe. Ko waasde ɓe gollande Allah, golluɓe Allah ɓe, ɓe njehii duuɓi 100, kono haa jooni enen njooɗde e maɓɓe ɗo. Ɓe ngollanaani Allah ɓe, en ɗen ɗo njaada e maɓɓe, enen ndogda e maɓɓe, kono en teskaaki ɓe. Ɗum jumoowo gooto wi: "Usrut haditha salihina wa sammihim, fa bi dhikrihim tatanazzalu rahman. Wahdur majalisahum tanal barkati. Zur quburuhum idha ma matu." Ɓeeɗo jiyaaɓe Allah, jimoowo wi: "Ya roƴ, ya yah." Holko njahata yewtoyde haalde haala maɓɓe? Kadi e innude inne maɓɓe, innude innde maɓɓe, e haalde moƴƴereeji maɓɓe, holko nafata tanal barkati? Taweede jonɗe maɓɓe, ɗum nganndanɗaa hoore ma ene jippita nganndanɗaa hoore ma moƴƴere. So tawii ɓe njehii, nganndanɗaa hoore ma, ngaren, njuuroɗen ɓe, keɓen ko heɓetee e maayɗo ko. En calminii Ceerno Hamidou e gummogol makko Paris walla France, e arde lomtaaɗo denndaangal Français naaɓe ɓe. En calminii wanndiraaɓe rewɓe ɓe, en calminii jinnaaɓe ɓe, en calminii almuɓɓe ɓe, en calminii denndaangal Gudiri naaɓe. Wa kullu amin wa antum bi khayr. Yen mbattuni kadi mo wuuri. Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Njarroɗon, njaafoɗon. Daawuda. Jooni ɓaala ala jaabiɗo ko namdinomi ko. O haala Cheikh Tidiane ko weli. Dokkana kam hadiya Cheikh Tidiane. Daawda Ibrahima Thiam. Daawda Kamara. Hokku mo. Olon. Ɓaade question o jaabaaka. Ko hadiya men Ceerno Idrissa, mi yiɗa ruttinde. Mi rokkima sabu Cheikh Tidiane. Awa, gasi. Jaaraama. Eeyi, ceerno meɗen, ceerno, a jaaraama. Jazakallahu khair, yo Allah yoɓ moƴƴere. Bisimilla. Oɗo, kaw, kaw. Ceerno Amadou Boɗejo. Ceerno Amadou Boɗejo. Tabarrukan tan, tabarrukan. Eeyi, bisimilla. Banndiraaɓe, ceerno men, Ceerno Hamid Tambadou, o wi caggal yettude Allah e juulde Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, gooto fof o salmini ɗum, o juurima ɗum. O wi kala alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wi e innde khalifa galle o, Alhajji Madane Tambadou, e miñiraaɓe makko. O wi ceerno men, Ceerno Oumar Tambadou, e denndaangal miñiraaɓe heddiiɓe fof, e ɓesnguuji ɗi, rewɓe heen, e worɓe heen, sukaaɓe heen, e mawɓe heen. Fof ene njetta on, ene njaara on, ene mbismoo on kadi e nokku mooɗon. Ngannduɗaa nokku mo njeyɗon. Ɓe njamiriino noon, hono no hitaande fofof, kala garɗo ziyaare, wooda ko totta, ko mbiyeten ko yobbol, mbele joomum wooda ko nawtori. Kala ko nawtortee noon, kala ko haaletee, kala ko waajetee to bannge diine, ko Qur'aana ɓuri heen moƴƴude, refti heen hadiis, e ko seeremɓe kadi kawri ene selli. Ɗum ɗo noon ɓe kaalanton ɗo, oy ko yobbol gooto mo Allah haalani tagoore nde fofof, ko ɗe toɓɓe jeenayi. Enen kaaltenen ɗum jiyaaɓe Allah arɓe tawaaɓe ɓe, mbele ɓe nawtora. Oy, bismillahi rrahmani rrahim. قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم Oy, wala taqtulu awladakum. من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون. Joomiraaɗo subhanahu wa taala o wi. Ceerno wi Joomiraaɗo subhanahu wa taala o wi e deftere makko teddunde. Konngol Nelaaɗo Allah E konngol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Qul, wi an Nelaaɗo O wi qul, wi an Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ta'alaw. Ta'alaw. Ngare. Ngare. Atlu. Atlu. Mi janngana on. Mi janngana on. Ma harrama rabbukum. Ma harrama rabbukum. Aleykum. Aleykum. Toɓɓe jeenayi. Toɓɓe jeenayi. Ɗe o haalata ɗo. Ɗe o haalata ɗo ɗe. Allah ene harmini ɗum. Allah ene harmini ɗum. E denndaangal tagoore. E denndaangal tagoore nde fofof. Ɓe ngari. Ɓe ngari. Ɓe mbi min kettiima. Ɓe mbi ma min kettimaama. Hol toɓɓere arwaniire? Hol toɓɓere arwaniire nde? O wi ɓe. O wi ɓe. Allah tushriku bihi shay'an. Allah tushriku bihi shay'an. Allah wi. Allah wi. Woto ndenndidinee mo. Woto ndenndidinee mo. Hay huunde. Hay huunde. Hay huunde. Hay huunde. Hay huunde ɗaccaani. Hay huunde accaani hay huunde. Shay'an. Shay'an. Nawori fof. Nawori fofof. Nawori sanam. Nawori sanam. Nawori ɗaaguut. Nawori ɗaaguut. Kala ko wonaa dewal. O wi kala ko wonaa dewal Allah. Nawori shay'an. Woni toɓɓere arwaniire. Woni toɓɓere arwaniire nde. Woto hay gooto renndidin. Woto hay gooto renndidin Allah e huunde. Toɓɓere ɗimmere nde. Toɓɓere ɗimmere nde. Wa bil walidayni. Wa bil walidayni ihsanan. O wi. O wi. Kala gooto fof ene jibina. Kala gooto fof ene jibina. Ene jogii jinnaaɓe. Ene jogii jinnaaɓe. O wi noon. O wi noon. Yon toppito jinnaaɓe. Yon toppito jinnaaɓe meɗen. Allah yamiri on. Ko ɗum Allah yamiri. So tawi on ndewi Allah. So tawi on ndewi Allah. On ndenndidinaani mo hay gooto. Toɓɓere rewnde heen nde. Toɓɓere rewnde heen nde. Yon teddin. Yon teddin jinnaaɓe mooɗon. Gooto Gooto fopop yo jaggu jinnaaɗo mum. Gooto fof yo teddin jinnaaɗo mum. Ko Allah yamiri ɗum. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Ay oto aaye e oɗo aaye fof o addiri ko bil ba'i. Nde wonno ba, annduɓe ɓe fof ɓe kawri ko jarrowo. Kono si Sibu Wayhi gadduɗo nahwu o, o wi kanko o suɓi ba o ko Ihsaq. Ihsaqa. Isaq. Woni ko takkoto. Woni ko takkoto. Ba. Ba. Way kono kol force. Wona, way kono kol force ni. Kala konngol ngol ari. Kala konngol ngol ari. So ba naate ngol konngol. Anndu ngol ɗon konngol. Anndu ngol ɗon konngol. Konngol baɗɗingol. Konngol baɗɗingol. Ngol waɗɗittaako. Ngol waɗɗittaako. Haa abada. Haa abada. Ɗum woni ilsaq. Ɗum woni ilsaq. Koko takkoto. Koko takkoto e joomum tan. Allah wi noon. Allah wi noon. Gooto fof. Jinnaaɗo ma. Ya toppit ɗum. Ay ihsanan. O addi ihsanan. Firti. Kala façon moƴƴere. Waɗan jinnaaɓe ma. Woto wi tan. Mi nawi jinnaaɗo Makka. Yoni mi yoɓimo fofof. Woto wi tan. Mi soodani o jinnaaɗam galle. Mi waɗanimo fofof. Woto wi tan. Mi joganiɗo jinnaaɗam dépense. Lewru fof. Ha hankadi tan mi haaɗi ɗon. Ala. Ko ihsanan. Kala façon moƴƴere fofof. Waɗan jinnaaɗo ma. Ete ɓiɗɗo wawa heɓde jinnaaɓe mum. Wawa yoɓde jinnaaɗo mum. So wona jinnaaɗo gooto. Jinnaaɗo gooto tan. Ɓiɗɗo waawi yoɓde ɗum haa heddo. Jinnaaɗo garɗo, o wuuri e aduna, hawo yalti aduna, hay darɗe ɗiɗi o juulanaani Allah. Oɗo kam, ɓiyi ko so ari, jaɓi Allah, juulani Allah, ɓuri oɗo jinnaaɗo. Kono ko wona oɗo jinnaaɗo. Jinnaaɗo hay so ko darɗe ɗiɗi tan e aduna makko, o juulani ɗum Allah. Ɓiɗɗo o so ari, kala ko waawi waɗde e aduna, waawa ɓurde jinnaaɗo o. Sabu ɓiɗɗo e hoore mum, e golle mum fof, jeyaa ko e magasin baabiraaɗo o. Oy gertogal e ɓoccooɗe fof, oy fof ko joomum jeyi. Woni toɓɓere ɗimmere nde. Wala taqtulu awladakum min imlaqin. Woto mbare sukaaɓe mooɗon sabu hulde baasal. Nde toɓɓere tataɓire noon, jeyi ɗum ko rewɓe zamanu hannde ɓe. Rewɓe zamanu hannde ɓe. Waɗooɓe. Ko mi annda, ko ɓe mbiyata ko, planning familial. Waɗde planning familial. Sabu hulde jibinde. Walla añde jibinde. Wiide mi waawa neede. Mi waawa ñamminde. Eyyi, ɓen ɗon heewɓe hannde. Oy heewɓe hannde. Ɓe mbaɗa poɗɗe. Ɓe mbaɗa poɗɗe. Ɓe mbaɗa pikkiraaji. Ɓe mbaɗa ko hay gooto anndanaa. Ɗum woto pour woto jibinde. Oy waɗde nde toɓɓere. Allah wi ene harme maɓɓe waɗde ɗum. Yo ɓe ngaccu planning, yo ɓe ngaccu ɗum, yo ɓe ngaccu ɗum. Dagaaki, ene harmi. Allah wi, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Oy ko kuloton. Ko min Allah. Ko min Allah. Tottata on ko nguurduɗon. Tottata on ko nguurduɗon. Onon jinnaaɓe ɓe. Jibinaaɓe ɓen. E ɓiɓɓe jibinaaɓe ɓe ne. Ko min tottata ɓe ko ɓe nguurdi. Ɗum noon holko kuloton jibinde? Ɗum waɗde ɗum hadde waasde jibinde nde moƴƴaani. Toɓɓere nayiɓiire nde. O wi wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Meranteeje. Oy meranteeje. Golle bonɗe. Golle bonɗe. Hay konnguɗi bonɗi. Hay konnguɗi bonɗi. O wi neɗɗo. O wi neɗɗo. Woto ɓattu ɗum. To ɗum haalete. Sakantuma noon. Sakantuma noon. Yaade toon aɗa tawe toon aɗa haala toon. Aɗa haala ɗin konnguɗi. Eyyi, nde woni toɓɓere nayi. Oy nden woni toɓɓere nayiɓire. O joyɓiire nde. O wi wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. O wi warde neɗɗo. O wi warde neɗɗo. Oy ɗum dagaaki. So wonaa noon, barnooɗo neɗɗo ene foti warteede. Oy ɗum woni bil haqqi. Eyyi, ko hannde noon jamaanu o. Ko hannde noon jamaanu o. Ñande fof. Ñande pap. Sa hettiima. Ma nan. Kaari wari kaari. Nawliraaɗo wali nawɗum. Walla wari gorko mum. Walla debbo wari gorko mum. Walla gorko wari debbo mum. Walla rewondirooɓe ñamaande. Oya semaine jawtuɗo. Koye 40 tan. Ñamaande. Haa goɗɗo wari goɗɗo. Oy ɗum, holko ɗum nafata? Ngoppe ɗum. O wi ngoppen ɗum. Eyi. Dhalikum wasikum bihi. O wi dhalikum wasikum bihi la'allakum ta'qiluna. O wi ko ɗum ɗo, ɗe ɗo toɓɓe O wi ko ɗe ɗo toɓɓe Allah wasi on. Ndentoɗon Ndentoɗen wadde ɗe. Mbele jogoɗon haqqille. Mbele jogoɗon haqqille e rentade ɗe. Toɓɓere jeegoɓire. Toɓɓere jeegoɓire. O wi wala taqrabu malal yatim. O wi wala taqrabu malal yatima illa billati hiya ahsanu. Hatta yablugha. Hatta yablugha ashuddahu. Nde ɗo toɓɓere O wi nde ɗo toɓɓere kadi jari rentade. Ende jari rentade. Jawdi alyatimi. Jawdi alyatimi. Maayɗo. Maayɗo. Woppi sukaaɓe. Woppi sukaaɓe muɗum. Tokosɓe. Tokosɓe. Ɓe cuwa hellifeede. Ɓe cuwa hellifeede. Omo woppi jawdi. Omo woppi jawdi. Foti ko baabiraaɗo Foti ko baabiraaɗo tokoso. Walla yumma tokoso. Walla yumma tokoso. Walla kaawiraaɗo. Walla kaawiraaɗo. Heddo e jawdi. Heddo e jawdi he. Maayɗo o. Maayɗo o. Ene waɗa heen ko weli. Ene waɗa heen ko weli ɗum. Gila sukaaɓe Gila sukaaɓe mbattani hakkillaaji. Aɗa ñaama jawdi ndi haa laaɓa. Allah wi yo ngoppu. Allah wi woto mbaɗe ɗum, keddani sukaaɓe ene harmi. Ene harmi. Ene harmi. Tawi oɗo jamaanu. O wi oɗo zamaanu. Ɗum heewi. O wi ɗum ene heewi heen. Jinnaaɓe tokos. Jinnaaɓe tokosɓe. Kaawiraaɓe tokos. Kaawiraaɓe tokosɓe. So tawi jinnaaɗo o So tawi jinnaaɗo o yehi, ene heewi ɓe pirlita jawdi ndi. Gila sukaaɓe cuwa Gila sukaaɓe siwa mawnude. Ɗum yo yimɓe ndento. O wi ɗum yo sukaaɓe, yo yimɓe ɓe ngaccu ɗum. Toɓɓere jeego O wi toɓɓere jeegoɓire nde. Wa awful kayla. Wa awful kayla. Wal mizana. Wal mizana. Bil qisdi. Bil qisdi. Ɗo noon ko commerçant O wi ɗum ko commerçant ji njeyi ɗum. Peesooɓe. Peesooɓe. E ɓetooɓe. E ɓetooɓe. Yo timmin Yo timmin peesirɗe. Yo timmin ɓetirɗe. Yo timmin ɓetirɗe. Ko ɗum woni ko ɓe O wi ko ɗum woni ko ɓe njamira. La nukallifu nafsan. La nukallifu nafsan illa wusaha. Illa wusaha. Allah meeɗa wiide neɗɗo Allah wi, meeɗa wiide yo neɗɗo waɗ ɗum ɗo. Tawa wawa waɗde. Tawi a wawa waɗde ɗum. Mbawɗa waɗde tan. Kako mbawɗa waɗde tan, Allah fawata e dow maɗa. Toɓɓere heddiɗe Toɓɓere heddere jeeɗiɓiire nde. Wa idha qultum. Wa idha qultum. Fa'dilu. Fa'dilu. Walaw kana dha qurba. Walaw kana dha qurbe. So tawi on pelliti O wi so tawi on pelliti haalde. Kaale goonga. Kaale goonga. Kaale ko moƴƴi. Kaale ko moƴƴi. Kaale nunɗal. Kaale nunɗal. So onon ceedo. So onon ceedo. Ceedoɗe ko ngannduɗon. Ceedoɗe ko ngannduɗon. E dow nunɗal. O wi hay sinno. O wi hay sinno. O wi dow jinnaaɗo O wi tawi koye dow jinnaaɗo ma. Jibinɗo ma. Jibinɗo ma. Saɗa seedo e mum. Saɗa seedo e mum. Haal goonga. Haal goonga. Sakantuma goɗɗo. Sakantuma noon goɗɗo. Wa bi ahdillahi. Wa bi ahdillahi. Awfu. Awfu. Woni toɓɓere jeeɗiɗiire Woni toɓɓere jeenaɓiire nde. O wi ka sa fodondiri e O wi sa fodondiri e neɗɗo. Walla a fodondiri e joomiraaɗo. Walla a fodondiri e joomiraaɗo. Allah wiima ya rew. Allah wiima ya rew ɗum. O tottiima cellal. O tottiima ganndal. No ndewirɗa ɗum. Ɗum ko aadi won. O wi ko ɗum ko aadi won ɗon. O tottiima terɗe timmuɗe. Juuɗe e koyɗe. Ɗum ɗo ko aadi. Ɗum ko aadi. Hakkunde ma e Allah. Hakkunde ma e Allah. Mbaɗa ko Allah Mbaɗa ko Allah yamiri ko. Sa fodondiri e Sa fodondiri e neɗɗo. Hono ma. Hono ma. Humnu fodore. Humnu fodore nde. Woto janfo. Woto janfo. Ɗum moƴƴani. Ɗum moƴƴani. E dhalikum wasikum. O dhalikum wasikum bi la'allakum tadhakkaruna. O wi ko ɗeɗo toɓɓe jeenayi. Nelaaɗo haalani yimɓe ɓe. O wi ko ɗum Allah wasi en. Ya mo ndenen oɗo wasiya ne moƴƴi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kala denɗo ɗeɗo toɓɓe jeenayi ɗe o wi, ngande de ko kanƴe ngoni laawol Allah. Siratal mustaqim o. Sa tawi a reeni ɗeɗo toɓɓe tan, o wi koye laawol poccingol ngol njahata. O wi Fatiha janngeteeɗo, ihdina siratal mustaqima. O wi on won nafiima. O wi sabu a woni e laawol poccingol he. O wi kala mo wonani e ɗeɗo toɓɓe jeenayi e nder ngurdam makko, woto ɗammino taccoyde siraaɗi janngo. Siraaɗi ko gila e aduna taccete, wona laakara. Ma daroɗa e ɗeɗo toɓɓe, gollaɗe. Woni a woni laawol siraaɗi gila e aduna. Sa maayi, o wi tacca siraaɗi. O wi anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wala tattabi'u subula. Woto ndewino ɗe laabi celi celi ɗi. Laawon laawon. Woto ndewoye ɗum. O lappi nayi. Sa rewi ɗum, sa reenaki, o wi majja. Sa wona gaynako, a anda labde, a majjat. Wadde laawon tokson kon, woto ndewe kon. Sabu laawol Allah ngol, ko ngol, e ngol laaɓti, tawde e ngol feewi. Woni siratan mustaqima. Woni rewde ɗeɗo toɓɓe jeenayi ɗe o wi ɗe. So tawi on gaccani ko, o wi fatafarraqa bikum an sabilihi. Sa accani laawon tokson kon, o wi a majjat. O wi serndu ma e laawol mangol mal majja. Zalikum wasikum bi. La'allakum tattaquna. Mbele kulon Allah. Ɗiɗo wasiyaaji jeenayi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yettini tagoore nde. Son ndewiɗi. Nden de. Ngonon e sifa kulɗo Allah. Taqwallahi. Khawfullahi. Khashiyatullahi. Ɗeɗo tati fof ko kulol Allah. Kono eɗe ceerti. Ay ɗo ko la'allakum tattaquna. Oy kono kam, comme no kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. O addoy. Oɗo ne la'allakum tattaquna. Nde wonno ngol ɗo kulol Allah wonata koye ɓernde. Ngol ɓuri foorde. Ngol ɗo noon, so woni e ɓernde, kangol jibinta kulol Allah biyeteengol khashiyatullahi. Oy khashiyatullahi ko terɗe mbaɗata ɗum. No Lakhdari wiyata ni, lissalati nurun azimun tashruqu bihi qulubul musallina wala yanaluhu illa al khashi'un. Oy khashiyatullahi. Oy ko terɗe tinata ɗum. So tawi joomum hucciti e julɓe, sa ndaari ɗum tan, a andan o koye julde woni. Sabu o fonda terɗe makko, o neetano Allah, o yeccittaako, o dillata ha o para julde. Kono wona juulooɓe jooni, so kabbiri, a andata ni koye julde ngoni. Oy wol nodduɗo, walla yejjito, walla hol kaalowo. Ay ɗum ko khashiyatu ala e terɗe he. Ko heddi ko woni khawfu. Oy khawfu noon ko dow tan. Woni ƴeŋƴaade. Hulde mbaroodi. Oy sa yi mbaroodi, a tawi hankadi nam a hulat. A huli. Ɗum woni khawfu. Allah noon wona ɗum sokli. Allah soklaani yo hule. Njiyaamo tan ngidda ndoga. Ala. Fa firru ila Allahi. Ndoge. O fewde am min Allah. O wi kala fa firru, o wiyaani ndoge ga am. Fa firru ila Allahi, ndoge huccude am. O ndoge fewde Allah. Sari u ila maghfiratin min rabbikum. O wi ko ɗum woni ngol ɗo kulol Allah, coklongol ngol. Kono wona kulol Allah, yiide ko songata, ten ngidda. Ɗum woni khawfu. Oy kulol Allah, ko taqwa mo mbiɗen o, walla khashiyatu mbiɗen o. Yo Allah waɗan en jam. Yo Allah waɗan en ngol. Yo Allah rokku en hulde Allah. Yo Allah rokku en nande haala Allah. Yo Allah rokku en nande jettinooje Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Woni Qur'aana Allah o. Allah jaaraama, on jaaraama. Min mbeltaniima on. Min njetti on. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Seeremɓe arɓe ɓe. Oy gila subaka ene njooɗi. Enen ngocci ɗoyɗi mumen. Ngoppi haajuuji mumen. E onon presse o. Onon Amadou Jibbari en. Onon fof on njaaraama. O saa'ireeji ɗi. Ɓe manti Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. En mbeltiima heen. Alaa ko ɓuri rewrude Allah e juulde Nelaaɗo Allah. Madun Nabi ko juulde Nelaaɗo Allah. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah jaɓan en. Onon njarlo, onon njaafo. Janngo so Allah findini en, ko ɓuri tardude, pilitar, pilitar, 11 heures, taw en kawri ɗo, puɗɗoɗen golle ɗe. Haa juulal sallifana, sen timmini, tan dokkondiren duwaaw, taw hilifaaɓe ɓe ngari, ɓe kaala ko nanaton, inchallahu. Jooni noon Ceerno Yero Ba, jiyaaɗo Allah, giɗo Rasulu, gimmiiɗo ɗo haa Koccaar, hitaande fof o mara. O waɗan en duwaaw e barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisimillah. Jarlim min jaafima. Ceerno men Ceerno Yero Ba o wi kala yen mbaɗ Fatiha e Salatul Fatih. Qul huwallahu ahad laabi tati. Ya Latifu laabi jeenayi. Yo Allah hokku en barke jonde men nde. Yo Allah juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe. Allah hokka en dewal Allah jaɓangal. Allah hokka en kawral duumingal e cellal duumingal. No ndewruɗen Allah, njokkiren enɗam. O wi kala ɗum ko weltaare no feewi. O wi enen poti weltaade. Ngata ko Allah suɓii en, yiɗi en. Ɗum ɗo fofof, koko addata baraaji, koko riiwata bakkatuuji. Hettaade nde tan welma, ɗum ɗo ne itta bakkatuuji. Saka noon welma, kadi aɗa tampi. Ɗum ɗon ɓeydata ko ittude bakkatuuji haa laaɓa. Baraaji adda ɗum haa heewa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah hokku en fandinde. O ko jooɗanɗen ko kadi, yo Allah jaɓan en. En beltani Allah. En beltani Allah. En beltani mo. En beltani Nelaaɗo. Cheikh Tidiane ene weltiima. Jinnaaɓe ɓe kadi mbeltiima. Waɗanaaɓe ɗum ɗo ɓe, eɓe ketti. Eɓe ketti. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wi ceerno men, Ceerno Hamid Anne, yo Allah juutne hen. Yo Allah hokke fandinde ko woni e ɓernde ma ko. Yo barke Qur'anil Azimi. Barke Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha gootol, Qul huwallahu laabi tati. Ya Latifu laabi jeenayi. Bismillah. Amin. Mbiya amin. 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 Ahi rabbil alamin. Amin. Tutte jeeso mon. Mbattuni kadi mo wuuri. Assalamu alaikum.